haɗi faale laato. Ino woodi woɓɓe, o njaliday yeeso ma. Tuma dirtuɗaa ɗo wo, ɓe wontay ayɓe ma. Sifa ɓen mi faalaaka, ɓe wadday werduɓe. Sifa ɓen mi faalaaka, gooto ta wernuɓe. Fenaande wadday, ko woni tun senndata. Wano hondu Voilà, assalamu aleykum, wonɓe ndaarde Jama TV, assalamu aleykum, e jama Guinéen on fow, ressortissant on fow, mo kala en salmini ɗum ka woni, e ka e wontiri kadi, hara en ni, assalamu aleykum, en yehi mo ko mo kala, en jonni ɗum junngo, en salmini ɗum, en weltanike ɗum. Hannde kadi en arti ka émission men Laaɓay Poy, ɗon anndi kono no wowiri noon, lundi je ɗen fow, si 22 heures yoni, haray émission on ko dogoowo ka Jama TV, ka plateau men ɗo, mo jama on fow wowti. Haray avant tout d'abord, en salmini jama on fof, wona o ma o, kala mo Allah tagi ko satti hoore mum, yo Allah non ittu hoore jam moƴƴere, danda en ka hulɗen, e okkora en ko faalɗen kon, ɓeydana ɓe alaa ɓen kadi, e okkora ɓe marɓe ɓen. Donc, ɓeydana ɓe alaa, ɓe okkora ɓe alaa ɓen, ɓeydana marɓe ɓen. Haray ɗon anndi toujours no wowiri noon, ko meɗen ɗo, men yimɓe tato ɓen ɗa hoore ma, ko menen ɓen jogii géri émission Laaɓay Poy on, lundi je ɗen fof si 22 heures yoni, e Amadou Badiane, e kanko Hamidou Jogo Ba, haray ko kam menen woni gérude e émission on. Hannde noon hiɗen addi mawɗo men moolanaaɗo mon ɗa hoore ma aduna Allah fof, Lagine fof no faalano yo hewtu ka plateau men Jama TV, hari en ronku, kono en gettike haa Allah walli en hannde, Monsieur Wuri Thialé, le président de Haut Conseil à l'étranger, kamɓe ɓe hewti hannde ka plateau men, kamɓe woni ka Laaɓay Poy. Mais avant mi hewte maɓɓe, min nayi Amadou Badiane, assalamu aleykum. Maaleykum salam wa rahmatullah, DJ Bella. Assalamu aleykum, communauté guinéen ɓe Sénégal ɗo ɓen fow. Weltanoɗen kadi baabiraaɓe men seeniiɓe ɗo ɓen, e kadi ɓe nowti noddaangu ɓiɓɓe maɓɓe e miñiraaɓe maɓɓe. Weltanoɗen kadi woɓɓe wonde e mum o, e toute la famille aussi. Kono wirɗa noon, émission Laaɓay Poy, c'est tous les lundis, 22 heures à 23 heures. En invité responsable guinéen wonɓe Sénégal ɗo ɓen. Ɓe anndanɗa hoore ma, vraiment, ils participent carrément au développement de la culture, au développement de la communauté guinéenne du Sénégal. En grosso modo, en tout cas, haray ko Guinéen ɓen fow jeyi émission Laaɓay Poy. Merci beaucoup, Amadou Badiane. E kono wowliɗa noon, haray président Wuri, ko kamɓe woni ka émission men hannde. E Jogo, assalamu aleykum. Aleykum salam, DJ Bella. En salmini wonɓe ndaarde fewndo saydo ɓen fof ko télévision Jama TV. En salmini kadi invité ɓe men ɓen, en tolniɓe ka plateau. Voilà, merci beaucoup. Haray ɗo en artu e men, en artay taw e président Wuri Thialé, le président de Haut Conseil à l'étranger, le ancien président aussi, ressortissant Union wonnooɓe ɗo, ko kanko wonno ka jeunesse kadi. En inna monsieur Wuri Thialé, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, DJ Bella Joli, merci. Haray on jaaraama, mi weltike ko invité ɗon ɗo e plateau e Jama TV. Haray vraiment ko plaisir njano, haray on invité lan, mi araali, ko on anndu ko temps o woni alaa. Haray golle ko wonno e waɗde ɗo ko meɗen welti, mi hiwrike ɗo Amadou Badiane, mi hiwrike Hamidou. Kamɓe kadi ko sukaaɓe waɓɓe engagé pour lima ɗe honno piiɗo jiɗɗo jeunesse guinéen on yaara yeeso ɗo e nder Sénégal. Haray mi rectifié seeɗa, wona président du Haut Conseil de Guinéens de l'étranger. C'est le président du Conseil des Guinéens du Sénégal. Haray mi weltanike kay directeur Jama TV on e téléspectateur ɓe Jama TV fof, miɗo salmina ɓe. D'accord. Merci. Merci beaucoup. Haray première question mo mi adda on. Est-ce que président Wuri Thialé no waawi présentade en tant que anndina jama on ko hombo wiyete Mamadou Wuri Thialé? Haray merci, lan waawi présentade. Min ko Amadou Wuri Diallo, ɓe atalan ɓe ala Wuri Thialé, ko mi jibinande Guinée. Miɗo ɗo, ko miɗo jibina ɗo e Sénégal. Bon, haray ko min wona mi, ko ɗo mi jibina, kono ko mi Guinéejo, miɗo wondi e Guinéeɓe ɓe fof. Haray ko min woni Wuri Thialé, ɗo ko commerce mi watta ɗo e Sénégal. D'accord. Monsieur Wuri Thialé, ko commerce ɓe watta ɗo e Sénégal. Kala marɗo question ko posama, waray no wawi, e wawi fuɗɗanade e débat on, artoyen ka émission. Monsieur Wuri Thialé, je pense que waɗi présentation mon, mais personnellement, hino heddi seeɗa. Avant hiɗon naatude e koyte kon commerce, tout début carrière mon on, ko no fuɗɗorɗon exactement? Bon, min anndi ko mi janngayno école, après très tôt mi acciti, mi yahi mi tawti mawɓe am ɓe, mi walliti ɓe ka marché, mi continue yeeygol quoi. D'accord. Ko ɗum mi waɗayno. Ko haa niveau hombo accirtuɗon, ƴettuɗon? Bon, mi mutanooki han. Hari on yii mbuɗɗin, on faalaama mbuɗɗin, accirtuɗon ka hari? Non, hari mawɓe yii hilan waawi yeeyude, ɓe yiɗi yo mi wallito ɓe. Parce que hari kay no woodi charge quoi, ɓay mawɓe no marno famille mo, machallah, ko yettude Allah tan, il faut mi wallito miñiraaɓe am ɓen. Bon, mi dari min de mi continue golle ɗen. Ko honno fuɗɗuno yeeygol? Ko boutique ka, ko table fruit? Non, min ko ɓen, min taw baaben amen marché Kermel, ko ɗon min anndi quoi. D'accord. Après, minen kay noon min développé seeɗa, min waɗay, min yeeyay piiji buy. Machallah. D'accord. Hamidou. Voilà, haray monsieur Thialéré ari kono wonno hooreejo sukaaɓe Guinéen hikkorɓe leydi Sénégal. Ɓawto ɗum ɗon, on hewtiri ka ambassade kadi, ko noon ni président haut conseil, président du conseil guinéen à l'ambassade de la Guinée ici au Sénégal. Haray artane en e no iwruɗon ka président jeunesse haa arduɗon ka haut conseil ɗa. Haray merci. Bon, anndi, bureau jeunesse o mi joginoma ko juuti. Na noon ɓuri duuɓi 20. Ɓuri duuɓi 20, oui, c'est effectif. Bon, parce que min ko mi footballeur mi wonno. Ok. Min aduna on fof ko mi jokkuno ko sport e football rek. Mi jouayno ballon, mi joui nawetan, après mi géri kadi équipe ji, mi woni président ASC. En 99 ko min naɓuno Niayes Thioker final. Bon, min carrière on fof ko football mi wonno e waɗde quoi. Après noon ɓe jonni lan, mi wonno vice-président chargé de finance. Après noon ɓe waɗi lan président de la jeunesse. Pendant longtemps noon, chaque année min waɗayno yewtere, min inna e goɗɗo ƴettu, ɓe inna vraiment ɓe halfini lan. Wona parce que mi ɓooyi ɗon tawi ko dictature yagal non. Kala ko hawjoda ɓe fewjodataake mi tawtata, mi ƴettata. Ok. Voilà, on iwi ɗon, on hewti ka ambassade, kono woni ni hooreejo conseil guinéen Sénégal ɗo on. Artani jama on ko honno vote o waɗiri, ko honno kadi ɓe suɓori on? Oui, voilà, merci beaucoup. Haray vote on no rewi laawol parce que presque ko consensus, parce que sa ɓooyi gollude e Guinéen ɓen, on yaɓidi, haray no woodi hoolaare nde ɓe hollata e hoore ma. Parce que ko yettude Allah, ko bureau ji waɗaaɗi reconnaître ko ambassade ɓen, ko ɓen ɗon watta élection ji ɗin, chaque fois ko ɓen ɗon wotata. Parce que ɗa anndi ɗo e jamaaji men ɗi buy no mari association. Ko bureau joni ɗi woni ɓe waɗaaka reconnaître ko ambassade ɓe. Bon, haray bureau ji ɓurɗi ɗumannaade toon, hari y avait, anndi, y avait le grand bureau de l'union, le bureau de la jeunesse, il y avait les quatre coordinations, c'est-à-dire les, anndi Guinée ko quatre régions naturelles. Après, il y a la fédération des femmes, il y a le collectif des cadres, il y a le, comment il s'appelle, les étudiants et stagiaires du Sénégal, il y a les médecins, parce que ɗin noon association ji no waɗa reconnu ɗon. Haray ko ɓen ɗon kadi e suɓuno personne ressource waɗi noon, tawi waɗi 21 membres ko composé au conseil de Guinéen du Sénégal. D'accord. E wi mon ko honno? Bon, enfin, haray ko yettude Allah parce que miɗo, bon, buy maɓɓe wi ko needi ndin parce que mi ƴawaali e gooto, waɗi ɗo duuɓi buy, mi wondiri e mawɓe buy. Kono alhamdulillahi rabbil alamina, bon, goɗɗo inata eno wakkili, kono mi feƴƴaali daw sina mo yi ko ɗo waade feƴƴinde ko needi ndin. Ko needi ndin tun ɓe yini ɓe suɓori lan. Kono woni golle président haut conseil on ɗo? Min ko mi commerçant jo. Kono woni golle président haut conseil ko ambassade, kono mission mo on ko honɗum? Exactement, voilà une très belle question. Mission on ɗo ko wallitagol Guinéen ɓen yeru ko waawi kon orienta ɓe ka ambassade. Kala Guinéenjo wonɗo en détresse holla, ƴetta projet ji makko ɗi remonta ka ambassade, ɓe ndaara ko ɓe waawi hollita kadi musidal siɓɓe makko sino ɗo. Si ɗo waawi mo wallitaade, ɓe wallito mo. Haray ko ɗum woni mission principale d'abord, ko social, ko wallitagol Guinéen ɓen. Jooni noon hino mari changement, parce que haut conseil on ko mo waɗi, mo mari statut, mo mari kadi état guinéen, état Sénégal waɗi mo reconnaître. Haray donc, le haut conseil golliday e gouvernement Guinée on, golliday e gouvernement Sénégal on. On inni ko noon président on, ça veut dire qu'il y a des membres. Est-ce que bureau mo on, ko honno composir ɗon bureau? Il y a le bureau, il y a 21 membres. Il y a un président, il y a un vice-président. No waɗi secrétaire à l'extérieur, secrétaire de l'organisation, no waɗi secrétaire social, no waɗi kadi secrétaire hara, bo mi yejjiti, il y a aussi le syndicat. Le syndicat des transports guinéen, ɓe ka bureau kamɓe syndicat ɓe. Haray ko on ɗon ko représentant maɓɓe gérer affaire contentieux e nder bureau. No waɗi kadi secrétaire pour l'investissement. Ko secrétaire ɓe ko à part le président et le vice-président, ko secrétaire ji waɗa. Voilà, ɓuri jooni lebbi ɗiɗi itti ƴettuɗon sanndu ndun, ko golle honno waɗo waɗde tigi tigi ka terrain, concrètement? Min mantatako, kono mi woodi ko min waɗi. 3 mois déjà, ari min waɗi bilan, ɗum ɗo min vulgarisa e jama Guinée o yiya après. Action ji ɗi min waɗi e nder terrain o. Voilà, avant ɗum ɗo, mi annda kono waɗen holde jama on, parce que déjà ɗo hiɗon ka télévision, jama no suivude, ɓe annda tigi tigi on kono ɗum halfinaaɗo ɓe on woni waɗde. C'est vrai, haray, bon, mi alaa e waɗde communication moƴƴa, c'est vrai, no manki, parce que meɗen duwa on ɓadaade, onon médiaji ɗin wallitoɗon men, kono yon anndu, ɓe innay wonde hiɗen Guinéen ɓe no ɗo 3 millions, woɓɓe no ɗo 3 millions 500. Hiɗon anndi kay noon Guinée, Sénégal, va-et-vient on no ɗuuɗi. Haray action ji buy, conseil on gila men jooɗi ɗo men waɗi. Ko feƴƴunoo ko conseil on d'abord organise ɗo fête nationale indépendance on ɗo. On tuma le conseil a pu faire, médecin ɓe arno ka stade, ɓe waɗay toon consultation gratuite. Haray jima buy waɗ on dépista, ɓe consulta, woɓɓe kadi okkora médicament. Bon, yilti kadi dus d'abord à l'élection du conseil, min fotti e citoyen ɓe ɗo, hara ɓe heɓi problème, woɓɓe kamɓe e moodi maɓɓe, ara ɓe wawata wotude. Le conseil a pris en charge, natti, woodi ɓe ɓe natti lagginde ɗo. Ɗum ɗon fof, c'est dans le bilan du conseil. Voilà, so inni on, vous avez pris en charge, ça veut dire ɗon mari budget. Ko honto budget mo? Non, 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 c'est-à-dire, anndi, si ɗa waɗi habitude wallitagol e wallugol, haray ɗum ɗo gila men jeune, jeunesse on men waɗay social. Ɗo, d'abord ko gila men gaynal taw hettude goɗɗi goo, parce que normalement conseil on no doit walliteede, kono ɗo ko conseil on woni e wakkilaade, cotisa, yeɗe moyen ji mum wallito jama on. Mi heɓal taw budget, min jogaaki budget hay fus. Voilà, so inni conseil no doit walliteede, ko ɓe doit wallitaade conseil on? Ko wallitaade conseil on. Donc, d'abord, meɗen réclami yo ɓe wallite auprès de l'État guinéen, yeru ko ɓe waawi wallitaade ɓe, wo ɓe wallito men. Ɗum noon, c'est des doléances. Moi, je travaille, miɗo gollidude min e président ɓe conseil ji buy, parce que ɗo anndi Guinée o mari 35 ɗuma ambassade, ko ɓen ɗon woni e l'extérieur. Donc, haray ɗum pays ji buy, plus de 21 pays no mari président ji ɗi validama, no woodi ka nanodiraaka. Parce que si yimɓe ɓe nanodiraali kay, ɓe validata président conseil o. Haray on ɗon conseil no liggaade, menen fof meɗen mari doléance goɗɗi men naɓata, ɓay ko affaire étrangère on men gollidata. Mais ɗum haray président ji ɗi fof mo kala no waɗi doléance mum, meɗen mum ɗum no naɓeede. Kono président ɓe ɓen kay no liggaade, parce que on ndaari wano Tunis, ko responsable Guinée ɓen ƴeewi walliti, parce que Tunis ko wonɗo Algérie on assirata Tunis. Donc aray ko président conseil ji ɗi no wondi e hino wakkili no waɗde ko ɓe waawi ko. Meɗen kay, meɗen wullude e hoore autorité ɓe men ɓen, yo ɓe waaw men wallitaade seeɗa, ara men waawi wallude jama on. E nder yewtere mon nden, holli mission mon on ko yahgol ndaara ellaaji jama on, adda ɗum ka ambassade, fii ambassade wallita jama on. Mais nden ɗo ɗum no kadi e coordination mon Guinée on, ɓe yewtiri men sifa ɗum, ɓe holli kamɓe kadi ɓe waɗa e sifa ɗin, ɓe yaha ɓe ndaara ellaaji ɗi, ɓe naɓa ka ambassade. Mais anndaa si tawi quelque part rôle ji mon ɗi nanndaa. Donc, il faut que ça soit clair. Fewndo ɗo ko conseil on woni e gollidude ambassade. Ɗum dans tous les pays, ka conseil on joɗɗina, haray conseil on woni ko nene association ji ɗi. Dans le bureau du conseil, haray toutes les structures waɗaɓe reconnaître ko ambassade no toon. Hay Moyenne Guinée, Haute Guinée, Basse Guinée, kala goɗɗo e association, so aday dossier ko addu ka conseil, conseil on feƴƴina. Ko woni rôle coordination ji ɗin tigi tigi ka ambassade ton? Coordination ji ɗin, ɗi gollida e conseil on. En faisant quoi, waɗugol, en faisant quoi, en faisant quoi, en fait? C'est-à-dire, si ɓe heɓi information ɗi ɓe jonnata conseil on, conseil on ƴawna. On anndi wano Sénégal, ɓe wi ya plus de 3 millions diplomate ɓe ɗon ɗo, so ndaari ɓe ɗuuɗa. Donc, hari ambassade on no sohli ko épaula ɓe. C'est-à-dire, président, si tawi tun men faami, haray conseiller kala représenté ɗo e nder quatre coordination, ka mun defandata, ko ɓen ɗon ɗon arata, kala ko ɓe heɓi ka maɓɓe, ɓe ara e mon, après waɗon intermédiaire on e Non, non, windaaki ɗo, ɗa conseil, sa ƴetti conseil, hannde kadi ko yewtete ko fii conseil on. Structure de base ɗin hiɗi existe, bien sûr, kono ko ɓe ƴettu ɓe remonta ka hoore ka conseil, conseil on ƴawna. D'accord. Parce que gouvernement guinéen on, ko ɓe reconnu ko conseil on. Ko ɓen ɗon ɓe gollidata. Structure de base fof, ɗum wasi ɓe jonni, ɓe inni yo structure ji ɗin wano bureau de femmes, wano bureau coordination, wano bureau de jeunes, collectif de cadres, les étudiants et les médecins. Ko ɓe waɗi bureau on tawi mo kala no représenté toon. Ko sabu on noon jooni, si ɓen ɗon golli, ɓe ari ɓe holli on golle maɓɓe ɗen, golliɗon e maɓɓe, mais hara ɓe reconnaître état guinéen ɓe toon. Faamaali. Sabu on ɗum ɓeeɗa si ɓe ari, ɓe golli, ɓe holli on golle maɓɓe ɗen, ƴetton golle maɓɓe ɗen, hollon état guinéen on, faami noon ko non golli, hara na non golli. Non, ɗum waɗaali haa hannde. Pourtant, e nder maako mon, on maaki kamɓe gollay, mais ɓe reconnaître nder ton. Non, faamaali. Ɓe, presque président ɓe, ɓe fof no ka nder conseil. Kala wonɗo e nder association. E nder association, si ɗa woni Moyenne Guinée, a woni Basse Guinée, hara ɗa ka nder conseil. Hara ɗa mari Hara ka membre nder ton. Jooni noon, ɓen ɗon membre ɓe, ko onon suɓii ɓe, ka ko mbo suɓii ɓe? Non, chaque structure naɓuno candidat mum. Anndi nde ɓe mima ko structure ji reconnaɗi ka ambassade, reconna ka état, ko ɓen ɗon wawata wotude, ko ɓen ɗon addata les délégués. Ko ɓen ɗon addi délégué ɓe waɗuɓe président conseil o. Haray ko fof wotani président conseil o. D'accord. Ok. Ko hombo e mono wonno candidat ka conseil, ka o conseil? O conseil. Candidat ɓe ara toon, bien sûr, y a eu un consensus. Joni fi wonugol candidat, ko a wonu Guinéen tun ara posa candidat, ka no woduno condition ji? Non, no woodi condition d'abord. Kono woni condition ji ɗi? Il faut hara ko structure naɓuma. C'est-à-dire Moyenne Guinée naɓuno. Basse Guinée naɓi. Haute Guinée naɓi. Collectif de cadre naɓi. Étudiant naɓi. Médecin naɓi. Ok. Onon ko mbo naɓu? Joni mi faala anndude. Bureau de jeunesse on naɓuno kadi. Mi faala anndude. Ko sa woni jeunesse, hara a anndama, hara jeunesse on anndima, ɓe épaule ma naɓa. Ka ko ma heɓa un certain niveau, fiya heɓa wongo candidat. Ko ya annde tun. Anndi structure fof, ko président on waɗata signature. C'est-à-dire le bureau de la jeunesse, ɓe lanndino mo, ɓe lanndi mo deux walla trois, ko ɓe waɗu e liste, ɓe ndaara ko ɓee ɗo ɓe yaha ɓe déposa. Moyenne Guinée déposa trois mum on, Haute Guinée déposa trois mum on, Basse Guinée déposa, collectif de cadre déposa, médecin ɓen déposa, étudiant ɓen déposa. Ok. Ɓen élection o wonata. Voilà, min mi faala anndude, ka bureau coordination Moyenne Guinée. Manda si tawi monsieur Thialer har no tawa nder ton. Ka bureau coordination? Moyenne Guinée. Moyenne Guinée. Moyenne Guinée. Bon, avant hiɗon wonde ka haut conseil, manda si har si on tawa ka bureau coordination Moyenne Guinée. Bureau coordination Moyenne Guinée. Moyenne Guinée, bien sûr, miɗo assista ɗo, min kay ko mi ɓiɗɗo jibinande Moyenne Guinée. Non, assistugol, wonko ka bureau, ça fait deux. Non, est-ce que har ɗon tawa ka bureau? Bureau Moyenne Guinée on, o gaynaka moƴƴinede hari. Non, ber ko woni ton kon, har ɗon tawa nder ton. Ber ko won, ber ko moƴƴina kon, miɗon tawa non nder ton. Ber ko moƴƴinade, bien sûr. Voilà, parce que buy no tañƴi ni wondema problème ji buy Guinée no ɗo hakkunde maɓɓe ambassade ɗon, coordination Moyenne Guinée on, ko nene e baba Mourad ɗon. Parce que ɓe yahay ɓe yewta e inde communauté on ka ambassade ton, hara tigi tigi on information ko ɓe jonde ko na gonga. Ambassade on nela ɓe kadi e communauté on, ɓe ara ɓe yettinta, ɓe famodiraka. Ha buy kadi no yewti wondema hiɓe ƴettude mbuuɗi ɓe yaha ɓe jonna ambassade on, fi ambassade on valide ɓe. Mi annda so tawi ɗum humpiti ɗi information ji ɗo. Non, bon, ɗin information ɗo mi heɓali ɗi. Ok. Bon, quant à Moyenne Guinée non, il y a des problèmes parce que Moyenne Guinée mo, chaque fois ko ambassade on, haray mo kala no inni ko candidat. Mais ka coordination. Ka coordination no yeddondire ko heewi. Voilà, après ɓe humpitama wondema monsieur Souleymane, président on tigi commissaire, ɓe yahay parfois ɓe gressa ka ambassade ton, fi yo ambassade on valide ɓe. Non, ɗum ambassade mi yaal ton gresse o pour valide ɓe. Ok. Parce que ça, c'est pas ande ɓe ka ambassade, c'est des fonctionnaires. Non, est-ce que président o wawata to wiide ɗum ɗo on anda? Parce que ressource on buy si no wi'i non, andi no voilà. Woni, non. Parce que non, no woodi, andi non, kamɓe. No woodi, on andi fewndo ni, ina joɗɗo, parce que y a d'autres questions, ma yittuɗen ka o conseil. Parce que Busi kay no dari wi'i, buy wonnooɓe ton ɓen, ko onon waɗi haa ɓe iwi ton, parce que on yaw Grèce ɗon ambassadeur on, on artun ƴetɗo ma notage, e Grèce ɗon mo, wi'uɗon ko haut conseil on faala ɗon onon président Wuuri. C'est pour cela presque vote on waɗaali, ɓe artun waɗi consensus ɓe ni alaa gayno o sina président Wuuri Calere. Est-ce que on waawi min laɓɓinande andi no woodi piiji, il faut annda ko yewta. Parce que mo korepata ko mo annduɗa taw. Ɓe arɓe ɗo ɓe annda gooto, gooto annda ɓe. Ils ont venu à une mission. C'est clair et net. Andi mo jonda muɗum mo koye anndu, annda goɗɗo jonnamo ka. Donc il faut laaɓa. Ko ɗum ko, ko la émission ko laaɓa. Exactement, ko laaɓa poste. Ɓe arɓe ɗo, ɓe ɗo ɓe annda gooto, gooto annda ɓe. Ɓe ari on anndi, ɗon anndi Sénégal har no mari problème ji. Problème ji har no ɗuuɗi, yewtataake, histoire ji no ɗuuɗi. Kamɓe noon ɓe ari, ɓe inni jooni yo ɓe lanndoto tous les bureaux waɗaaɗi reconnaître ka ambassade, yo addan ɓe des délégués. Kamɓe, oo ɗoo bureau ambassade ukka toon junngo mum. Min noon, je me suis battu, mi waɗiino campagne, attil mum, fii wongol président. Avant ɓee ɗoo arde? Ay, mi, ko min duwano gagnade ko feƴƴi. Ko anno J'ai perdu. Non. Ko anno gagné ɗon ko feƴƴi? Histoire Moyenne Guinée on no tawano e problème ji. Ici, on sait président, donc, ko wonno président Moyenne Guinée? Ko wonno président Moyenne Guinée? Avant Souleymane. Avant Souleymane. Ah non, ah, onon ko watton batti pour hendagol o conseil on, ko wonno président Moyenne Guinée? Moyenne Guinée, président ko El Hadj Abdoulaye Sow Kébali. Donc ɓen wonno kadi bloqué de pourtant. Non, min ɓe bloqué alan ko délégué ɓe ɓe adduno ɓen. Anndi min mi yahata sur la bannière de la Moyenne Guinée. Nous, nous avons une structure reconnue, meɗen mari ka, toutes les couches sociales guinéennes no représenté ka bureau de la jeunesse. Donc min ko bureau de la jeunesse on naɓuno mi, on tuma sa ɓe ɗuɗo délégué ɓe amen ɓen. D'accord. Monsieur le Président, nane on fuɗɗike maakol affaire la jeunesse. Arten mum seeɗa. Kono waɗɗon haa ɓe lambina on ka président de la jeunesse? Jeunesse, c'était un combat. C'est un travail que j'ai mérité. Mi on d'abord, j'étais footballeur. Après, mi wi footballeur, mi woni entraîneur. Mi wi entraîneur, mi ali vice-président de la fédération. Kamɓe, hari parce que ko structure football on. Mi woni vice-président chargé de finances. Ɗon kadi mi waɗi campagne. Ɗon ko min e président on d'abord ka première élection. Ɗon kadi si ɓe wujjano mi wonayno président. Comme wonno président? Comme wonno, comme wonno. Ko Alaji Mamadou Kanté. Kono ɓe wujjirno on ton? Ɗon kadi ɓe ɗuytuno délégué ɓen. Ɓe naɓu ɗo, yo, ɗo kadi. Ɓe ɗuyti délégué ɓen. Andi vote ɓen quoi. Andi élection, sa, so ɓe ɗuyti électorat ma, a perday. Donc, ɓe tawi, mi jeejano fiyo mi wontu vice-président. Parce que ɓe tawno kadi mi gollanay Guinée ɓen, la dogude fii maɓɓe. Na fii lan jooɗi ka télé mon ɗo. Ko non no wonno rôle président de la jeunesse on? Rôle mon o exactement, non? Président de la jeunesse, président de la jeunesse, hari fayda ko menen jogii ko watte ɗo kon fof. Si on. Kala ko organisé te fii Guinée jo ko biir jeunesse on organisé no. Kono jeunesse kala ko état guinéen sohlata, wano élection, walla journée ɗuma, walla journée culturelle, kala ko état guinéen waɗayno, ko bureau jeunesse on organisé no. Je me rappelle même le dernier voyage de feu général Lansana Conté, ko menen organisé no cérémonie on. Le protocole de la présidence du Sénégal, ko kamɓe bureau jeunesse o, meɗen mbaɗo, ko men maɓɓe golliduno. Haɗo ɗuma le bureau de la jeunesse o comme conseil o. Meɗen représenté ɗo partout. Mais président. Joni président, date, ko honde tuma ɓe lamminno date mo exactement? Exactement, mi mo oɗo no andi, je lui ai parlé, on s'est rencontré dans une télé. Ɓuri 20 ans. C'est ce que je peux dire, pas le date exact. C'est-à-dire, ko lebbi, ko non, ko mandat on. Ko mandat on, ko durée on, kadi ko jelu haldano? Mandat on, on tuma hari mandat on, ɓe wino ko 5 ans. 5 ans. Sa waɗi 5 ans une fois. Waɗi to élection. Ni watta élection. Watta kadi élection, 5 ans sa gagnike. Mais onon o waɗi 20 ans, duuɓi 20. Ɓuri duuɓi 20 déjà. Oui. Hiɗon laami. Oui. Ko onon sali élection ji ɗi waɗe ka ko, kono woniri? Hayde wotere mi sala, mi sa ndaari la ɗum anda moi je suis démocrate. Parfois. Non, pas parfois. Si. Je suis démocrate. Et je défie quiconque. Mi Non. wata ɗum ɗo. So laami ke, non, monsieur le président, je suis désolé. So laami ke plus de 20 ans. Innama ko 5 ans renouvelable une fois. On laami ke ɓuri 20 ans ɗo laami, élection ji waɗaka. On est président. Ça, il faut kadi anda, andi no woodi woɓɓe. Andi, je vais te, par exemple, c'est, si fano CAF no organise ude. Woɓɓe sonka inna ko candidat. Élection ko yahata toujours ko système e jogii ɓen. No woodi électorat no yarete. On bureau o, c'était les quatre coordinations, mo kala naɓayno 16 délégués. Ça fait 32 personnes ko 32. Ko ɓen waɗayno bureau de la jeunesse. Hande ni, goɗɗo himo meɗen bokka conseil, il était le vice-président. Il était de la Haute-Guinée, Talibi Traoré. Donc, ɗin ɗon duuɓi fof noon, wona pour yeeyugol ɗuma walla vantagol. Si min ari ha min jooɗi ko ɓe inni ala noon président pour garder encore. Parce que kala ko immino min joga, ɓe organisé no tournoi ji, min juwi ɗo, min yeehi ha Gambie. Min juwi ɗo kay contre équipe nationale, on avait une sélection, on a joué contre l'équipe nationale de Guinée ici. Donc wona jooɗagol walla ɗuma kadi, ko di bénévolat, salaire ala. Ko so ɗa wakkili hiɗa yiɗi Guinéen ɓe, hiɗa waɗande ɓe, ɓe nodde ɓe joɗɗina. D'accord. Mais président, on, pendant 20 ans ɗon jogii ɓe moyen Guinée. Ɗuma, par exemple, plus de 20 ans. Plus de 20 ans ɗo jogii ligne on, jeunesse on. Mais ha joni jeunesse ɓe goo no woodi wulluɓe ɓe annda hoore ma onon ka jeunesse, hay gooto annda ko e hoore honɗum jogi ɗon, on jogino ɗon on président jeunesse. Non, joni anndi, c'est-à-dire pour yo laaɓu fewndo, anndi si ɗa anndi nawnaare yimɓe ɓen a lamminaama fewndo ni, ko mi woni président du conseil de Guinée. Meɗen udditay, min udditay toutes les associations. A faala wiide ko association de presse ba, ko association ɗum ɗo ba, ko a sere ɗum ɗo ba. Min udditay hara mo kala aray tawta. Dans le règlement intérieur, ara alay tawta. Prochain élection ji waɗooji ɗi, pour hollugol ɗon président on ko démocrate, ko élection normale et libre waɗata haray, nde no woote haray, kala structure ɗon kadi mo rokonaaka, wiigol la mari association mi ala kaydi, haray na association joguɗa. Ɗa jogi noon micro ɗa critique yimɓe ɓen. A ndaaray kala association ji ɗi nan toon ɗin, haray ɗi mari kaydi, ambassade no anndi ɗe, ɓeya kay no anndi ɗi. Mi joɗa exemple, ko ɓiyo naɓe ɗo fii ka, hono fii ka CNT. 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 Association ji buy arno, tawi ɓe wawata yaade, parce que ɓe landoto procès verbal réunion on e règlement intérieur e statut e règlement. E ɗum ha ɓe landoma kadi récépissé. Parce que si ɗa gollude ɗo kadi, l'union meɗen mari récépissé. validé par le ministre de l'Intérieur ici. Sa faami? Plus kadi aussi, les autorités guinéennes no anndi fii mum. Ko sous la bannière de bureau, ko minen winndani kala yawɗo présentoyi to. Malgré en heɓaali goɗɗo ka CNT. D'accord. Président, oui. Donc, il y a un problème entre président Wuri Thialéré et président Moyen Guinée on. Nane Hamidou arti ɗum, kono mami arta e mum. Il faut préciser Souleymane Barry. Souleymane Barry, non, c'est président Moyen Guinée, tout le monde sait actuellement, c'est Souleymane Barry. Grand Souleymane yawno ka conseil, o demandi poste, o ronki heɓude poste on. O wi'i noon jooni hannde kadi ko kamɓe, kanko surtout ma président waɗaaɗo élu on, ko on ɗon haɗi o heɓa on poste. Est-ce que ɗo wawi laɓɓinande min pourquoi grand Souleymane jaɓaali maintende poste mo waɗano on? Bon, merci. Anndi no woodi piiji, Guinée ko kafa. Guinée ko quatre régions naturelles. A wata yaade ko élection yaara kadi. Si a perdi élection, alaa ko sonka. Kanko Souleymane ko o landino. Donc, si mi faami, haade Souleymane ko candidat. Il est candidat, il est membre du conseil kadi. Mi anndaali nde o sali kadi. Himo jonna poste d'investissement dans le conseil de Guinée du Sénégal. Hari mi annda awa himo. Allez-y, ko kanko may répondre question. Répondre question. Voilà. Donc, ko kafa, Guinée ko kafa, répondre question président. Parce que kanko nini, sa ndaari entre mon, so ndaari onon tigi hoore mon entre mon, tawi ça ne va pas. Parce que sincèrement parler, sago makko hannde kadi ka ho conseil en wolte o, ko c'est-à-dire si kanko si mo jooɗi, na fiyo conseil en wowle fii mum. Donc fiyo Moyen Guinée wowle, Moyen Guinée wowle. Te alors que min miɗo yi'ayno ko ono wonayno immode jooɗode, pourquoi on wata jooɗade waɗon table régler on problème mon ɗon? Bon, min personnellement, mi joganaaki mo hay fuy. Mi anndaa kanko si mo jogii goɗɗum. Mais ɗo noon pour 4 ans, le conseil est mis en place. Himo nder ton, himo windi signe kadi innde makko no nder ton. Bon, jooni noon si mo marno poste mo faala mo hendaaki, ɗum wona. No hari mo faala, parce que onon ɗiɗon anndi, hari mo faala poste trésorier. Oui. E nder ka conseil. Donc, jooni noon, yehi ko ɓe ɗiɗo wanno ɗuma on. Mais président Wuri jooni décidi nomugol ƴettugol goɗɗo go waɗa ho conseiller, hara président kanko Moyen Guinée on, hara o ƴetta, o wona président Moyen Guinée, wona kadi trésorier taw ho conseil. C'est-à-dire kanko selon explication makko. Si ko kanko explique on, haray kanko engage. Kono Wuri, le président Wuri ne peut pas mettre hay gooto e poste. Non, en tant que président. Non, le président, il est élu. Les membres du conseil sont élus. Aussi, hay gooto a wata, min, na nomaaɓe non. C'est pas un argo wi ɗo mi waɗi DJ Bella, ɗo mi waɗi DJ Bella. Non. Ko les 21 conseillers, c'est-à-dire donc, tu as la Basse Guinée, la Haute Guinée, la Moyenne Guinée, la Guinée forestière, le collectif des cadres, le bureau de la jeunesse, le bureau de l'union, les étudiants, les médecins. Ko ɓen ɗo fof wotata. Donc, wona Wuri nomata mo. O ƴetti ɗum ɗon, ɓeya wotani oɗa, haray min, je ne suis responsable de rien. D'accord. Ka ɗimmooɓe amen, Mobile TV, on en ɗum monsieur Mamadou Wuri Barry, o holluno wondema on iwi ka poste président de la jeunesse, goɗɗo kadi ƴettiti poste on. Manda so on artana en seeɗa ko hombo jogiti poste on, on holluno wondema jogiiɗo poste président jeunesse guinéen on, mo ka membre ton. Exactement. Andi jooni, ɓe rattache jeunesse on ka haut conseil. A faami? Bon, le haut conseil, waɗi jeunesse o mari représentant du haut conseil. Le, comment il s'appelle, le représentant de la jeunesse. Ko Isaka Gueye ƴetti on poste ka haut conseil. Eyi. Joni kanko, c'est-à-dire ko kanko woni ka président sportif, ka commission sportif o woni ka, ko kanko woni le président jeunesse guinéen au Sénégal. C'est-à-dire, il faut comprendre. Le haut conseil a tout changé pour ce qui concerne les associations guinéennes ici. C'est-à-dire, kala ko jeunesse on watta, kanko haray, il faut ɓe gollida e makko. Si mo faala gollidude e yimɓe ɓen, quoi. Kanko Isaka. Kanko Isaka. Ko kanko haray na wonde, attendez, il faut, parce que le conseil, ko waɗira wona fiyugol baara e ɓeɗo walla baara ɓeɗa. C'est-à-dire, il faut que tu informes. Tu informes le conseil, le conseil informe les autorités guinéennes, informe les autorités sénégalaises. Golle ɗen waawa yaade, ko noon woniri. Ok, président Wuri, ça fait 3 mois, 4 mois ni gila waɗɗo ɗon élu au conseil. E ko honɗum marɗon programme ko jonton Guinéen ɓen ɓe annda, e ko arta yeeso kon hiɗon conseil on no existe, no waɗ ɗum ɗo. Parce que fewndo kono woni entre ambassade on e communauté on. Haray, merci beaucoup. Haray conseil on hino waɗe piiji buy d'abord. Parce que kala invité au conseil on, e haaju makko, conseil on adday tawta avec maigre moyen ji ko ɓe jogii ko. Jona exemple, ñanden hari ko communauté chrétien wonɓe ɗo ɓen, hari en anndaali ɓe ɗo ka. Ko ɓe adi association maɓɓe on, kamɓe ils sont organisés, automatiquement ɓe waɗi saisir conseil on. Conseil on wallitino ɓe, waɗi fow, ɓe organise moƴƴa, tawi ko Guinée wonno à l'honneur, parce que on anndi cathédrale on, kamɓe kadi chaque année ɓe ƴettay pays. Ko feƴƴunoo ko Côte d'Ivoire, hikka noon tawi ko Guinée woni à l'honneur. Bon, kamɓe chrétien ɓe ɓen, ɓe organise ɗon vraiment, Guinée ɓen walliti ɓe, conseil on walliti ɓe moƴƴa. Haray ɓe welti moƴƴa. Ɓe adhéri e tous les projets du conseil, parce que kamɓe ɗon anndi hiɓe organise moƴƴa. Donc, étudiant ɓe ɓen, ɓe organise uno. Ɓe solliciti conseil on, ɓe organise, conseil ari souteni ɓe, waɗi ko waawi ko fop. Haray kala kadi wodi organise uɗo, si o solliciti conseil on, conseil on wallitoto mo. Ɗum noon ko en anndu hino waɗeede. Bon, nii ni meɗen mari jiwo gooto. Opération makko on ko heede 3 millions. Ɓe lanndi fay makko on tampi, ɓe naati plus d'1 million 600. Haray menen conseil on meɗen ndaarde ko honno meɗen taƴƴini, mi heɓay si goɗɗo lanndi fii sowugol fii, meɗen conseil o haray no daraade fii ɗum. Haray meɗen dari piiji buy fii ɗum ɗo. Meɗen préparé kadi ndaarugol prisonnier ɓe wonɓe ɗo ɓen, yeru ko honno ɓe wallitorte. Kono mi inni on ko doy doy mi woni e yarde, parce que min alaa budget ko ndaarugol no min waawi, enen moowi wallirde noon, ko ɗum waɗi si ɓe jonni men responsabilité ji ɗin. Mais pourquoi président engagé ɗon communauté guinéen jogagol ɗin piiji ɗin fof, tawata hay budget ɓe jonnata on, ko propre moyen mo woni on yarde? Fii on ɗum? Non, parce que anndi ɓe wi citoyen jo, na ya wi ko honɗum leydi an ndin waɗani lan. Ko ya wi ko honɗum mi waɗani leydi an ndin. Anndi budget hay si ɗum yaltay wona ko yawata. État no mari ɗum ko wiyetee lourdeur administrative. Mi innima gila ɗo ha France, ha Japon, ha Chine, ha Madagascar. Parce que le président du conseil de Madagascar min yewtay. Ko doléance gooti ɓe ɗen waɗɗe ɗum ɗon min jonna, min ndaara si autorité ɓe ɓuri en wallude. Kono min wata jooɗaade ɗum, parce que ko ɓe jonnira e ma conseil on kadi, ko taw hara hiɗa waawi waɗande Guinée ɓen goɗɗum, hiɗa waawi yaade e fii maɓɓe. Parce que a wata wonde responsable, haɗa habbi ko piiji ɗin fof ko e waɗe. Ha, il faut, est-ce que a faami ko mi yettu ma ko? Menen wona mantagol, parce que j'ai la jogii télé on ɗo, ila yewde on ɗo. Ko e sohlaaji Guinée ɓen min jinnata gila men taga. Gila men wonɗo men waawi waɗde. Yala, sokolaaji Guinée on, e on hewtiroyno ka aéroport Diass to, Guinée ɓe men blokino toon, ɓe okkondino toon e sariya on. Yahno haa ka tribunal Mbour, kono murandu yaari, kono yahno haa walli jama on ɓe libéra. Merci beaucoup. Haray tout de suite, ɓay ko aɗa anndi no woodi kadi zone ɗi ka aéroport ɗi filmataake. Haray ko toon citoyen ɓe Guinée ɓe filmuno. Kono ɓay ɓe ariti ɓe ambassade on informama, ɓe informe no conseil on tout de suite. Ɓe déplacé ɓe yahi ka aéroport. Le commissaire de l'aéroport o inni o, a, ɓe rendi compte procureur o. Anndi haray dossier o feƴƴitimo. Ɓe wimo. Mais le matin très tôt, min wanno réunion ka ambassade. À 10 heures, ka cour d'appel min yahi. Min isi toutes les relations. Min immi ɗon vraiment, o noddi procureur Mbour on. Mi ari min tawi ɓe ɗon, min eti ɓe liibina, min yaltini ɓe. Kono noon ko yimɓe kadi anndu, sa ari e leydi, il faut respecter les lois de la République. Na ya waɗu tun fii, parce que wona vol gooto tardata aéroport Yoff. Donc si Air Sénégal tardi, Air France qui doit partir, Iberia doit partir. Peut-être sa sonka a yahay ka bureau Air Sénégal. Mais na ya occupe zone ji ɗi anndanɗa hoore ma, goɗɗo duwaka filmude. Haray ko ɗum ɗon wanno si ɓe jogii ɓen citoyen ɓe ɗo. C'est-à-dire, si min faami, ko kamɓe tooñuno, ko kamɓe ɓe men ɓen tooñuno. Bon, mais attends. Mbima no woodi zone ji ɗi filmataake. Ça, c'est clair. Ça, c'est clair, oui. Sa filmi noon, haray itti an e autorité on, haray on nanngondiray. Donc anndi ko hannde min ƴette version mon on. Hari ko version maɓɓe on tun ƴetta. Wonde mantade maɓɓe ari ɗo Sénégal en ɓen maali ɓe maltraité, bloqué ɓe waɗi ni. Te onon autorité ɓen yawgol ko trop tard, seeɗa ɓe feƴƴine. Donc c'est pour cela min ni donc, haray ko kamɓe tooñan onon no. Mi yiya toon ɗo les autorités guinéennes gila 8 heures hari ɓe ka aéroport to. Ka ɓe nanno fa ɓe nannga. Voilà, donc c'est pas trop tard ko mi seede, parce que miɗen uddude monsieur Thialeri ka téléphone, no murandu yaari no, haa ɓe hewtiro e Mbour, haa ɓe libéri ɓe, télé ma ɗon, ko men seede, men yewtudu e maɓɓe. Iwi ɗon, ɓe ministre de la sécurité guinéen noon, ɓe hewtuno ga, monsieur Bachir, mi anndaa si on yiiduno e maɓɓe, ko ɗum wonno sombo gala maɓɓe ga. Hewti, c'était prévu ɓe ina, kono hari ɓe heewi golle. On anndi si golle ɗen kay no heewi, e hari welaa fii. On anndi enen ko ɓurɗen jogaade, ko ɓe ka affaire étrangère. Ɓen ɗon, Ko enen e ɓen non woni e golludude. Ɓeeɗa kay non si ɓe ari, ɓe anndi affaire sécurité, ɓe wonde haray calendrier no waɗi chargé. Ɓe informé fii maɓɓe, ɓe waɗi golle. Kono ɓe waawano rencontre des Guinéens ɓen ɗo. O humpitino noon ko honno e golle addunooɓe ga? Ii, ko golle ko fii no coopération ji ɗin yaara. Ɓe ɓurta kamɓe kadi kala ka waɗi lakin, ɓe ƴetta exemple e Sénégal, ɓe applique e nder la Guinée. Ɓe haali fii sécurité on ka frontière, fii waawugol heɓugol leyɗe ɗen ɗiɗi. Ko ɗum holli wondema hiware nde no ŋakki hakkunde leyɗe ɗen ɗiɗi? Non, mais ɗa anndi ŋakka, mais sécurité toujours koko renforcete. Ɗa anndi o zone men ɗo hino woni en danger. Sa ndaari wano Mali no lancori ni, Burkina no lanci, enen e ɓee ɗo en woɗɗondira. Ɓe inni si kawtal ma sumiraama, ko ya watta ila. Haray toujours no waɗi risque. Donc il faut coopération on ɓe ɓurta jogondirde. Parce que no woodi domaine ji yiɗi tardi. Par exemple, mi jonna exemple o affaire u transport. Anndi ministre, no woodi ko ɓe waɗata kamɓe ministre ɓe ɓen ɓe yiida ɓe yewta. Si ɓe yiidaali ɓe yewti haa neeɓi, il faut haray convention no metti. C'est vrai, en fof ko ka CEDEAO wonɗen, ko circulation de biens e ɗuma, mais il faut kadi hara gouvernement ji ɗi no accompagner. Voilà, buy no tañini wondema ko ɓay ellaaji buy waɗa e Guinée, woɓɓe waɗa toon ellaaji doga arda Sénégal ga, wano politicien ɓe, wano ɓe ka société civile. So ndaari hannde haray monsieur Cellou Dalein ko ɗo daaki, ɓe ka FNDC buy e maɓɓe haray hino doga ara ga e sifa ɗin piiji. Buy no tañini wondema ministre de la sécurité on no tawa e ko hewtinde ɓe ga fii yewtugol kamɓe e laamu Sénégal ngu. Non, bon, min mi sikka ɗum hiɗo préoccupé goɗɗi goo. Parce que no woodi piiji fewndo ɗo Guinée ko pays exceptionnel wonɗen. Ɗum anndi ko transition wonɗen. Haray ɓe jogori piiji parce que on va vers des élections, on waawi piiji buy. Wono Sénégal ɗo, hiɗon anndi ɓe mari ɗum ko wiyetee, ɓe mari Sénat, ɓe mari expérience en électorat. Il y a eu deux alternances. Min miɗo ɓuri e tanƴinaade ko ɓuri kon arno ɗaɓɓugol kala ka waɗi lakin e ka formation ji ko ɗum addunooɓe. Lakin Guinée Sénégal ga no tawa e ko en waawano votude kon e hitaande 2020. Mi anndaa ɓay nouvelle autorité hewti ga, so ɗen ɗo de maɓɓe fii prochaine élection présidentielle on, Guinée wonɓe ga ɓe waawa votude. Ɗum première doléance amen on ko ɗum ɗon. Min explique no ɓe Sonko ngon e guerre on ko waɗi problème ji ɗin, ko ɓay ɗen yoni ɗo presque 3 millions yimɓe ɓe waawaali recensade vota. Donc haray ɓe nouvelle autorité ɓe arɓe ɗo ɓe ƴetti ɗum ɗon en compte. Ɓe ƴetti ɗum ɗon en compte. Hiɓe ndaarde, parce que ko refondation de l'État ɓe wi'i. Haray noon hiɓe, min iwnooɓe ka ministère ɓen ari taw fii formation, anndi ko menen attirtoraade fii ɓe moƴƴina en ɗo passeport ji. Ɓe moƴƴina en ɗo passeport, hara na ya déplace o. Ɓe moƴƴina en kadi si affaire carte d'identité biométrique ari, ɓe walla en heɓen carte d'identité biométrique, hara ga hara yimɓe ɓen déplace taako. Mi lanndike ɓe fii ɗum no ɓenndi wondema nini place alaa ka ambassade ton, ton no faaɗi, alaa ka matériel ji ɗi wona. Non, problème o wonaa ɗum waɗi d'abord. Aɗa anndi woɓɓe wanno déposé fii passeport ji ɗin, ko yeeso amen ɓe waɗi déposé. Affaire o neeɓi. Ɗano enen Guinéen kadi wonde si neeɓi, woɓɓe ko gere waɗata. Parce que a arata fii wallugol, parce que anndi si dossier ji ɗin yahi, ɓe ndaaray ko ka ɓuri wonde urgent o ko ɓen ɗon nattante. Anndi ko Asie on taw, iwgol ton ara no metti fii. Ɗon ɓay neeɓi seeɗa non, min ko min interveni, étudiant ɓe buy ari seytini. Mais non, ala passeport ji goy arti, ɓe hetti passeport ji maɓɓe ɗin. No heddi haray ko seeɗa, kono artinooɓe déposé fof passeport arti. Ɗum noon anndi ko processus. Jooni noon, ɓay kanko ambassadeur ar ɗo, neeɓaali ko ari ɗo. Ko kanko tori fii yo ɗum ɗon waɗe. Hari mo hawno faatude Conakry sah, o yaari ben makko no feƴƴinno. Ɓay buri on ɗuuɗo en, ah, monsieur Diallo, yo ɓe, ɓay ɗon neeɓini taw yo déposé ɗin arrêté. Kono ko fii wallugol ɓe wonno. Awa kadi haray ɓe ƴetti piiji buy ɓe wallitoto ɗo kadi. Fii kaydiiji ɗin. Haray conseil on, meɗen e fii créegol site, hara si a faalaama document, a yi'ay ko ɗum ɗo ɗo naɓata e moƴƴine document on heña. Nan ɗa si ɗo wattande ila e Guinéen ɓe hikkorɓe ka région ji ɓen, parce que e nder tournée mo mbaɗduno min e UFDG, min hawrondirno toon e sukaaɓe hella ka frontière hakkunde Sénégal e Gambie, tigi tigi on ɓe soñji, ɓe ni problème maɓɓe on taw ko kaydi, goɗɗo fatoto toon, si surrugol mo ko problème. Effectivement, ko ɗum ɗon noon meɗen conseil on, ko ɗum waɗi on weltanto toon ko jonɗo lan o opportunité ɗo mi waawa yewtude. Min créay chaque région e ɗuma e préfecture ji ɗo e sous-préfecture ji ɗin. Conseil on naɓay toon woɓɓe, ɓe wona représentant des conseils là-bas. Hara ɓe ambassade on annda fii maɓɓe, ɓe waawa waltaade yimɓe ɓen. Menen ko ɗum tun men jokki ko fii yo yimɓe ɓen fof waawa mo kala heɓude, hara o soñjata ko tampata, parce que a maayi ɗo alaa kaydi, ɓe waawata ma suuɗude. Ɓay jooni kadi, il faut yimɓe buy anndu, si ɗa jogii kaydiiri ma jibinande ɗo, Na anndi neɗɗo woɓɓe gaƴanta, kaydiri ma jibinande ni, sa addi carte d'identité baabe ma walla makan carte consulaire baabe maɓɓe moƴƴinante, carte consulaire. Hara kaydi ma jibinande ni no yaadi e kaydi ma jibinande Sénégal. Anndi hari yimɓe buy annda ɗum. Sa addi ɗum no ɓe moƴƴinante. Ɓe no ndaarede kadi ko honno waawirte hara mo kala heɓay kaydiri mum ndi. On anndi ko feƴƴuno ɗo hari ɓe faalama waɗde carte biométrique. Parce que hara ɗum ɗon carte consulaire ji ɗi no ɓuri ɗi carte ji wonɗi ɗo quoi. Ambassade on hari ɓe fuɗɗike waɗde goɗɗi. Mbaɗe ɗi par 3 ans. Kono autorité ɓe Guinée ɓe inni jooni ɓe ndaari ɓe tawi ɗum ɗon no moƴƴi kono ɓe waɗanay pays ji ɗin fop. Ñanden ko menen e secrétaire général du ministère des Affaires étrangères et du Guinée de ko menen wonduno. Min explique mo doléance ɗin, min yeetike mo ko honno Guinée, ɓe oyni men woyi, ɓe nani ɗum ɗon, ɓe jaɓi kono ɓe moƴƴinay carte consulaire ko standard. Hara wonɗo Abidjan, o wonɗo Dakar, o wonɗo hara fof ko carte gooto. Ok, président, moi j'ai une question, parce que depuis carte biométrique ɗin ari, ɓe wi ko ka laamu mon ɗi ɓurtina. Hari carte consulaire ko 1500, 1500. Mais jooni carte ɗe yehi ha 5000 francs. Wo, depuis onon on ari ka laamu mon tun en tant que ka conseiller, e prix ji ɗin ɓeydama ka ambassade. Donc jama on kadi wulli fii ɗum ɗo moƴƴa. Woy jama on, si ɓe wulli haray woɓe faamaali. Menen nde ɓe addi carte ji ɗin, ko menen atti winde lettre yo ɓe ɗuytu. Kono noon, sa faalama kadi ko moƴƴa, heɓata prix gooto. Mi defandata noon fii yo ɗuma ko ya anndu kadi, ɗi carte consulaire ji ɗo e ɗiɗa wona gooti. Mais président, pourquoi? Hari kay durée majji on kay wona gootum. Il faut attendre, il faut que ça soit clair. Na critikugol fii critikugol. Prix majji wona gootum. Na carte ji gooti kadi. Menen kadi hari meɗen jokki fii yo ɗi ɗuyto. Ko yon anndu kadi, état no woni no fonctionnirta. Si ɓe waɗi ko yewtudu an e maɓɓe, ɓe ndaara ko ɗum ɗo, parce que kala ko moƴƴi kay no mari prix mum. Hari menen men torike ɓe, ɓe waɗan en ɗino pour 5 ans. Buy am menen kay ɓe darodiri men tawi sa heɓi kartal consulaire ngal 5 ans, a yoɓi ngal hara ko moƴƴungal kadi, sa yehi ko nokku o ɓe ndaaray ngal. Ko fii ɗum ɗon min waɗi si min acceptno ɓe tegi carte ji ɗin. Ok. Kono na wonde doléance ɗin menen acci ɗi. Deuxième chose, président, on accepti ɗon, on doléance ɗon ha fof woni 5000 francs, manque ɗon communication, parce que ko ɗum ɗo woni problème on. On communicata, c'est-à-dire carte o wi, aka aroɓe ka ambassade ɓe woni anndude woni 5000. Donc ɗum ɗon feƴƴi, arɗen. Non, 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 mi accata feƴƴa. DJ, parce que na invita yewta. Ko stade, ko ɗon communica yeeso jama on fop. Stade, honɗum wonno? C'est que, oui, mais monsieur Thialé, c'est que ɗon, y a, ka fête nationale Guinée. À chaque fois, non, mais président, il y a un problème. Il y avait pas du monde au fait. Non, c'est que côté ka ambassade to, il y a un problème. Voilà, c'est ça. C'est que Guinée ɗo, mi annda si tawi on hoyfi média Guinée wonɓe Sénégal ɗo ɓen, so minimise men e say ko ɗum. Men inni, men waajo toon souvent no on côté ɗo, men inna are communique o. Meɗen, onon no ɓattigoy jama on, mais meɗen ɓatti jama on ɓuri on onon. Menen hakkunde jama on e onon. Onon kadi on hakkunde menen e jama on e autorité on. Il faut communiquer ka média ji. So on hannde, so noddi men, on haalni men, si men publie ɗo, les gens vont comprendre. Mais so tawi on hottoto toon tu waɗon piiji goo, après so tawi woɓɓe ko suma yewti toon, information. Et puis, ka stade aussi, le président dit. Attendez, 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 il faut qu'on se comprenne. Naatumi on ɗo, mi wi on communication ino manque, menen tigi ga. Kono ɗum, anndu no fuɗɗa rek arrêta. Fii ɗon carte consulaire ji ɗin jooni ko 1500, ko anndi sen ɓuma wona. Nden meɗen watta ɗo kaɗɗi wowo, je vous prends témoin. Haray presse o fof no jooɗi, si fuɗɗe ligge ɗen waɗe. Mais noon ko wiyete on hari passeport araani ɗo, ko conseil on, min jokki ambassade, min moƴƴana ɗo passeport. Ɓay sa wawi ɗo Guinée, si ko avion ƴettuɗa, a yoɓay passe. Ça, c'est clair. Min dari, min inni fii yo ɗum ɗon kadi ar. D'accord, président, mi ara ka passeport kadi. Passeport, mi ko c'est la première fois yiɗen passeport différent. Passeport mo 5 ans, passeport mo 10 ans. Mais ɗum ɗon kadi, en tant que onon ka conseil ɗo, hiɗon anndi ko peut-être Sénégal no wayi non waawa la Guinée, par exemple. Wonɓe ɗo ɓe fof ko ressortissant arɓe ɗaɓɓugol. Mais passeport woni 300 dollars, oɗa woni 400 et quelques dollars. Et puis, Attendez, attendez, il faut donner le prix exact. D'accord. 400 dollars ala toon. D'accord, donnez-nous le prix exact. 150 dollars et 300 dollars. 300 dollars. D'accord. Oɗa ko pour 10 ans. Mais pourquoi ɗum ɗon min mi yiɗi ɗum ɗon? Parce que mi yaali no Sénégal, mi yaali no nokku goo pour 10 ans, 5 ans passeport. Non, ɗa anndi hari passeport awan kay no prolongé. Sa jooni a itti no feewi ɓeydande passeport ma o. Parce que sa yi ɗum ɗon a annda no woodi woɓɓe ka woɗɗi enen problème on, problème, ɗe mari problème passeport. Parce que ta yiɗu woɓɓe Amérique, woɓɓe Asie, woɓɓe aɗa toon 10 ans. Sa iwgol toon ara yoɓa plus de 1000 euros ara. Donc c'est pas mari ko lan defandi wonno ɗuma on. Haray ɗum ɗon kadi koko yewtete tore. Ɗum na e hoore Sénégal tun waɗa. C'est-à-dire, na yo ƴettu conseil on kadi jonnu mo pouvoir mo ala. So tawi ko Guinée ko ɗum yoɓete, France, Mali ko ɗum yoɓete. Est-ce que minen meɗen wawi imposade ɓe yoɓa? Mais attends, menen conseil on ɗo fewndo, onon ti ko ɗon maako ɗon. À part de mal ça, ko kala ko waɗata kon, ko conseil on taw wowlante, onon wowlande ambassade on. C'est pour cela kala ko waɗata ɗo hannde ko conseil men wowlante. Non, ko ɗo wimi ko, c'est-à-dire ko en ndaaru noon kadi ɓe waɗiri ɗum ɗon. Si ɓe waɗi goɗɗum hara ko waɗaka e hoore men, eɗen waawi sonkude. Kono no woodi goɗɗum, c'est le politique du gouvernement. Kono noon kamɓe kadi ɓe udditi fii en yewtude e maɓɓe. Minen o waɗali men ɗo yeeso fii ɓe yoɓa en bene wuy, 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 non. Min ƴetti e jiifa amen, min waɗi fii wallugol Guinée, ɓe na toragol fii yo ɓe walle men ronkata. Si en nanondiri, en wallindiri, en heɓay piiji buy. D'accord. Ɗum ɗon no mi yiɗi. Président, question no woodi mo mi woni arde on ɗo, parce que en hewti ka deuxième partie, bientôt émission men o lanna. Président, accident waɗi ɗo ko feƴƴi ɗo ko, yahooɓe Conakry ɓe siɓɓe men déjà, woɓɓe koyɗe mum taƴi, woɓɓe juuɗe mum taƴi. Mais min nanaali programme conseil on ton hay fuy, kono. Non, conseil on mi nodduno, min hay mi noddi siɓɓe amen wonɓe toon ɓe sah. Hay cotisation mino ɓe aran. Ko kamɓe woni aranaali mi randi, kono ko ambassade on kadi, hari o jooɗaaki. Mi inni yo ɓe ndaaru baruɓe ɓe, hay hannde miɗo noddude ɓe, hay ɓe, le syndicat des transporteurs, yo ɓe waɗu e papier, ɓe releva ko ɓee ɗo e ɓee ɗo, parce que ambassade ɗum ɗo mi tooñata. Kala ko waɗi kamɓe kay ɓe lanndoto. Ɓe inni min addan ɓe information ko ni yaari. Tout de suite ɓay ɓe noddi mi alano ɓe accident o. Ɓe inni jooni ko honno ɓe ambassade o kay dépêche woɓɓe jentagol annda honno woni wonɓe toon, wonɓe takko toon. Haa noon ɓe inni jooni ɓay ko conseil on jogi yo syndicat on ndaaran men ko honno woni kamɓe ɓe ndaara ko ɓe waawi waɗde. D'accord. Télé ko ambassade toon, min ko mi sakkitoto yawde toon hari salle d'accueil alaa ka ambassade toon, tawi si jama on ari ko yaasi ɓe jotto, ɓe habbo ɗum, min lanndino ɓe fii ko honno ka salon, ko jama wowi arde jooɗo habbo ɗum, ɓen ɗo wattama salle de réunion. Mi annda ko honno won ɗum géride toon fii yo salle d'accueil wontu nder toon hara na argol jooɗo yaasi. Way ɗum ɗon kadi no woodi woɓɓe yawnooɓe sonki inni, hiɓe waɗa, hiɓe joɗɗina ɗo e ɗo, menen kay taw sikku meɗen jooɗi. Min yewtiiɓe, on ndaare taw onon tigi, parce que goɗɗum aray, autorité ɓen ɓe annda. So wano ambassadeur o ara o feƴƴa. Na kanko watta ligge ɗe. Kono min yewti à qui le droit, troisième âge, ɗum ɓen no fof si ari ɓe yaha ɓe naata ɓe jooɗo. Non, e wata heɓude feere hara jama ara salle d'accueil wona e nder ton hara na en jooɗo. Hara na suɓodirgol. Généralement ambassade ji ɗo, ambassade ji ɗin ɗo fof min yaltata salle d'accueil on ko yaasi. Min kadi mi yewta hunde wotere. Ɗum ɗon koko mi yii. On anndi affaire ambassade, il y a ce qu'on appelle la réciprocité. Miɗo anndi o ambassadeur arɗo ɗo. Hari o ƴetti to bâtiment fii alhara fof waaway wonde to. Ɗum ɗon ko woni waɗaali antu tawo. Annde noon oɗo gila arɗo kadi neeɓaali. Wonaa kanko ƴettuno o ambassade. Non, président, gila waɗɗo neeɓi, ça fait 6 mois ni presque gila waɗi ɗo, bon. Ouais, mais on reconnaît que quand même il y avait un problème, c'est pas facile. Quand je lui parle, il faut jentoɗaa lan. Min affaire ambassade, c'est une réciprocité. Si ɓe ƴetti bâtiment on ka ɓe wonata ɗon, État Sénégal ɗon validata. Ça, c'est clair. Bon, État noon no mari processus quoi. Ko mi rassure on, oɗo premier souci makko, o inni ko ambassade o wonɗo no waɗi ruqe. Il est pas d'accord. Ko on anndu noon kadi ko période exceptionnelle wonɗen. Est-ce que mi anndi so on anndi ko mi yetti on? Ko période exceptionnelle piiji gon woni kono kanko tigi tout de suite, la anndi o winndi, o holli ɓen kadi bâtiment mo ɓe faalano. Donc, fof heɓayno bureau ji mum ɗin tout. Waawa liggaade yimɓe ɓen ara jooɗo. Acca, président, est-ce que bureau, par exemple, bureau conseil no woodi hara ka ɓe yaha, ɓe jooɗo, ɓe golla, iɗon créani ɗum hoore mon? Ɗon mari ɗum on bâtiment mo jogiɗon onon o conseil on? No, o conseil on anndi gila, o conseil ɓa neeɓaali. Actuellement ni, ɓe jonni men noon ka men liggo ka ambassade. Nous avons un, ka men waɗa réunion, men waɗa fof toon taw. Kono conseil on no préparade wona indépendant, créa bureau mum. Parce que ko onon fof wawata wuurde conseil o. Mi inni on projet kala ko watteɗo hannde kadi, hay gooto innata hollaaka. Association des DJ, association des animateurs, association des sere, mo kala adda e kaydi mum, o waalo, o recensé ko ambassade. Mais non, tawnorano men ka vote, ka élection. Élection. Ah, ka vote ko de conseil. Kono hay on reconnaissaka. Ko ɗum woni e wolande. Nous sommes en train de travailler un document. Non, mais reconnaissant ka on landaaki men. Ete on nayi pas, on landaaki. Non, na attends. Wona menen landoto. Kaydiiji marɓe kaydi ko ambassade ɓen, ɓe windande tun lettre, ɓe naɓana ɓe. Est-ce que tu comprends ce que je dis? Na no yo ɗum landa ɗo pose question. So waɗɗo association, hiɗo rokona ka État Sénégal walla ka État Guinée, on yaltina e récépissé mo hino, hino mo ka. So hiɗo rokona to ka inno ko ɗum ɗo o acte ɗo joɗɗini on to. Wima ambassade on ko ɗi structure ji ɗa woni ton. Ko ɗum noon jooni hollugol menen ko men démocrate, men yiɗi fof naɓide. Association ji ɗi fof mo kala addanay, min addanay on lettre ji bientôt. Ma min gayni moƴƴinde statut on, mo kala adda kaydi mum, min naɓa ka ambassade ɓe valida. Hara ɓeɗen andi o association no ɗo, o association no ɗo. So invité État Guinée on, ɓe aray ɓe assista mo. Apparemment, gila montuɗon, gila laminoɗon ha hande, on moƴƴinal taw condition ji intérieur ji mon ɗin ha joni. Non, na ɗum, c'est-à-dire, no woodi goɗɗum, il faut min ɓeyda. Honno ɓeyda toon? Il faut min wawa intégrude jama on fof. Ta andu ko 3 millions de Guinéens woni Sénégal. Woɓɓe no Bakel, woɓɓe no Casamance, woɓɓe no Podor, woɓɓe no Sénégal oriental. Min faala noon hara ka min memmini o, so ɓe nodda e on ɗon, woɓɓe no Tamba. Parce que accident ji no heewi Tamba. Min mi yahi ka hôpital régional ɗon. Miɗo anndi, mi yahi ɗo accident kadi, yahi plus de sept morts. Hay miñiraɓe amen no toon, min ko min yahatnooɓe. Donc min faala hannde kadi hara, si wi tak, oɗo o nodda e conseil ko am ɗum ɗo waɗi, hara ɓe wawa waɗde intervention yeru ko ɓe watta. Eɗum faala yaaji. Apparemment, hay onon membre ɓen, onon ka o conseil ton, hakkunde mon on famodira. Surtout onon sonnaaɓe ɓen nder ton. Est-ce que sonnaaɓe no nder ton déjà? Parce que déjà ko ɗiɗo won ton. Mais et puis hay ka organisation, ka wannoɗen e Sadio Mar Diop gon en tant que onon, mais hay nder ton wonno problème entre le président Malal e mo hikkodiri on ka organisation e financier on. C'est-à-dire, il y a trop de problèmes. Hakkunde mon on famodira. Non, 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 non. No jiɓodiri hakkunde mon. Non, président Malal kanko e adjoint makko hiɓe nanodiri. Ɗum noon. Gila on nde tuma. Non, gila on tuma ɓe. Non, président, ɗum ɓe nganndi. Non, on connaît. Non, attendez, sa woni problème ka woni mi wowlay. Peut-être. Voilà, non, président. Waɗi nokku goo, wona noon gonɗo sa. Ha joni noon yeddodiral ngal, ha joni no ɗon, parce que déjà, onon nini, on wayri wadde hay réunion conseil d'abord. On wayri wadde o réunion ɗon. Ha joni ɗon jeeɗi, onon président Wuri, ɗon golde golle mon ɗen, mais vraiment ka côté conseil, on ala réunion, on famodira. Malal ko yahi Lagine ko mi waɗi deux réunions à l'ambassade. Plus de trois réunions mi waɗi avec les syndicats. Mi annda on to. C'est-à-dire, a wata, woɓɓe no wonno ronkude arde. Mais le conseil fonctionne. Si min heɓi ce qu'on appelle la majorité, min gollay. A wata wiide woɓɓe mo faalaka arde, la an ton woɓɓe ƴettunoɓe poste ɓe arali. Mais pourquoi on yanaali ɓen? Apparemment, ɗon créé hay groupe WhatsApp, hay woɓɓe ko yalti nder ton. Non, non, goɗɗo yaltali ton. Groupe WhatsApp. No woodi kamɓe watta intervention, kono ɓe yaltali. Ɗum ko min yeetima. Est-ce que ɗon contrôle nde moƴƴa? Non, sa ɗanndi menen ko min contrôlata, c'est l'action du conseil. Si meɗen mari majorité, min gollay ɗum. C'est-à-dire, ɗum, ɗin problème ji waka yaɗa o ko ɗin wonata. Ɗanndi ko ya anndu taw wona salaire jogiɗa. Tu aimes la Guinée, tu veux faire quelque chose pour la Guinée, tu es disponible pour les Guinéens, ko ɗum woni nder ton. Sa yi noon ɗum a wata wadde ɗum a accitay. Rewɓe meɗen nanodiri. Ka won ɗo ni ñande men waɗi réunion, hiɓe fi yewtugol ko honno, hay si 8 mars on wawa ɗo ko honno organisirte. Très bien. Donc il faut que vous compreniez. Mi ara on question ɗon, parce que hannde ɗon on woni ɗo en tant que conseiller. 8 mars ara ɗo fête de la femme, tawata onon hay rien d'absolument ko organise ton ala, sina ko yimɓe ɓen organisanta hoore mum en privé. Pourquoi onon conseil on ala e golde fii ɗum ɗon? Non, il faut pas dire ko marche gooto ari taw. Ko si marche ɗiɗi ari, inna men waɗani. Non, si laamu ari, menen laamu ko atten ɗon on 6 mois, ko 3 mois min hokkata lanɗo. 3 mois min hokkata ma lanɗo. Si tawi ko heddi kon ittande ma ɗon na ɓiyeso ko men ko bilan ko goɗɗa ko men lanto ma. Mi sikki, c'est comme ça, non? Donc, alhamdulillah, le conseil e nder 100, e nder 3 mois waɗi bilan. Bilan on ndaare mo ka internet. Ko bilan honno waɗɗon? Non, le bilan des activités du conseil. Attendez, ko activité ji honno waɗɗon tawata on tumbindiri minimum 5000 Guinéens? Hay fus. Ɓe mbaɗali on activité. Attendez. Non. L'objectif n'est pas de mobiliser. C'est-à-dire, waɗgol activité, hara ko onon membre ɓen ton tooli, créé projet hoore mon. En tant qu'organisateur, comme il y a le président, voilà. Présente on ɗon activité Guinéen ɓe ɓen, tawata Guinéen ɓe ɓen convaincu to mottiniron au moins 5000 Guinéens. Y a pas. Meɗen ɗon ɗon ko ɗum woni a faamaali. Nous sommes en train de travailler pour une journée culturelle guinéenne. Hara tous les Guinéens, hay woɓɓe way la Guinée. Ça, c'est le souci du conseil. On travaille aussi avec les autorités. Ɗum ɗon ko mi wonma e wolande ɗum. Tu comprends? C'est que mi on men heɓaali duuɓi buy taw. E nder 6 mois mo ƴeɗɗon on fof ko ɗum ɗon programme ɗum ni. Na ɗum, nous avons beaucoup de programmes. Alay, allez-y. Faut pas confondre vitesse et précipitation. Anndi kadi sa waɗay, honno sa organise ay goɗɗum, a yahay hara hino yaadi e ko wonɗa e waɗde ko, waɗa politique wonɗa ya ƴettu micro o wola ko watta e ko a watta waɗde. Mobilisation wona ko na hewtu mobilisa yimɓe ɓe. Parce que mobiliser 5000 Guinéens, c'est pas quelque chose de facile. Non, si. Il suffit un bon projet. Mais le projet, wona a jooɗoto winda on projet mobilisa 5000 Guinéens. Parce que il faut yo wooda ko yeeyuɗaa ɓe. Nous sommes en train de structurer d'abord. Min moƴƴina haa ndaara tawa hay si min iwi ɗon woɓɓe goo ari, ɓe waaway waɗde. Et puis, ɗo ya jooɗo problème Guinée ɓe no heewi. Mi anndaa sa nandi ko mi yeeti maa ko. Ko ɗum noon on problème guinéen heewɓe noon, ko onon jooni, onon ari jooni régler ko on problème guinéen. Pourquoi on alaa yawde Guinée? Parce que voilà. No woodi, ba, question goɗɗo mi posata on. Là, je vais vous poser la question. Parce que mi yiɗo yalde sensibiliser ko guinéen ɓe ɓen. Parce que ɓeya Sénégal ko wonno ɗo fii ɗi focal ji wondema guinéen ɓe waɗi ɗum ɗo, waɗi ɗum ɗo. Onon tawɗon ko ma yaltanon hoore mon, inno yo guinéen ɓen accu waɗugol mobilisation ka laawi, denna boji, sereji. Est-ce que ɗum ko rôle conseiller non? Si ɓe acci mobilisagol waɗa cérémonie ji maɓɓe ɗin, est-ce que ça sera bon pour vous? Non, attendez. Il faut conseil, ndaron ko conseil o vulgarise kon. Na yawgol wi'a ak sereji e ɗuma. Guinéen ɓen ko rappeli conseil on, ko ɓe feykili, il faut respecter les lois de la République. Ça, c'est clair. Ko ɗum ɗon mi wi, min wala ɗinde toon, goɗɗo ko wowli toon affaire gente ɗuma, ko kanko wowli e wijo makko. Conseil ko circulaire. Président Souleymane Barry ko vocal makko circulé. Ɗum woni. Président Souleymane Barry. Souleymane Barry o wowli e innde makko, peut-être ɗuma, ka Moyenne-Guinée. Ka Moyenne-Guinée o wowli ɗum. D'accord. Mais attends, mais onon on yalti, onon Grand Wuri hoore mum, on yalti noon, mi yii on ɗon yalta e ɗon yewtida e yimɓe ɓen, hay marché Tilel on rewi et tout ça, on rewi yewtugol yimɓe ɓen fii ɗin piiji. Marché Tilel, non, il faut que ça soit clair. Ouais. Taw wi o yi président Wuri marché Tilel, non. Là, je vous défie. Au moins, pas mi au marché Tilel, mi yalto. Mais attends, mais c'est votre délégation qui est là-bas quand même. Quelle délégation sur quoi? Il faut que ça soit clair. On sensibilise ko yimɓe. Non, la sensibilisation, ko men hatti menen, ko ta goɗɗo maƴu o ronka respectude les règles et les lois de la République. Non, mais kono waɗɓe ɓe dennabo ɓe fof, ɓe yahay ka chef de quartier, ɓe yahay ka mairie, ɓe ƴetta autorisation maɓɓe. Parce que wonno hay sereji goo, ɓe wi hannde kadi kala ka nodduɗon onon o conseil ɓe yahata, parce que man on alaa ɓe déjà wallugol ko wiigol yo ɓe accu ko ɓe woni waɗde kon. Ko ɗon te kamɓe le ko ɗon ɓe woni heɓude, woɓɓe maɓɓe alaa moodi, woɓɓe maɓɓe donc, ko ɗum ɗon woni ɓe heɓude ko ɓe waɗi. Jooni noon faale ya nanu. Conseil yahaali atta se inni sere hay gooto wata waɗu hay fus. Laɓɓinaneɓe de, non, non, attendez, onon, ma, on véhicule, andi déjà an a indi, a yi marché Tilel le conseil. Non, le conseil n'a pas été, mais alani marché Tilel. Mi yettike ma ko conseil on véhicule. Ko circulaire, wata goɗɗo ronku respectude loi ji leydi ndi. Mais mi wowla inde ngente, mi wowla inde mariage. Président, si tawi min nani vocal ji véhiculaaɗi, Thierno Barry, déjà, je vais le dire son nom. Kanko o jooɗi ka télé, o wi onon le conseiller on, Moyenne-Guinée, o neliri mo ni e ni e ni e ni e tan, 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 tan. Min déjà mi noddi mo en privé. Mi fa, o sella jedde, parce que wiigo mo yo supprime mo e on émission mo waɗ ɗum, parce que c'est pas bon du tout. Donc, mais kanko ko non mon onon, o conseil on, e Moyenne-Guinée on o waɗi. Donc, alors, ko onon neli mo haray. C'est qu'il y a un souci. Ah, c'est communication. Il y a pas de souci, haray. Donc, mais il faut que ça soit clair. Le président du conseil est là. Mi yekke ma communiqué ko conseil waɗi. Oui, mais le fait que hay son na annoncé ni, mais son dégagé équipe. Haray on équipe yahi e konngol mo. Non, équipe yawɗo e konngol amen ko yewtuton ngo sida ko mi wimo ko haray. Mi on le conseil, c'est que le conseil a fait. Le conseil a sorti un mémo, c'est-à-dire un communiqué de respecter les lois et les règles de la République du Sénégal. Min miɗo condamné on ɗon président. Mais pourquoi en tant que on cadre ɓe comme mon, si ɗum ɗon waɗi, autorité Sénégal, ɓeya yimɓe Sénégal ɓe no wolde ɗin haalaji ɗon, pourquoi on communiquata une conférence de presse, e holli toon jama mon on, ɗum ɗo e ɗum ɗo sans yaltugol inna ko arrêté, respecté ça? Mais ce que je vais vous dire ko yo nanu taw. C'est-à-dire il faut kadi hara woɓɓe ɓen hino nana français walla no nana wolof sino wowlede. Si goɗɗo jaabike ka nder plateau ɗo, a mari ko wowla. Min on mo wowlunoɗo Sen TV. Ɓay o wowli ha o gayni. Chroniqueur jo on tii ko kanko recadri mo. Ɓay o inni Guinée ɓe ƴetti ɗum ɗo, ɓe ƴetti ɗum ɗo, ɓe ƴetti ɗum ɗo. Ko ɗon o inni mo. Est-ce que wana sifa ko Marine Le Pen watta France ko wonɗa e wadde? Ɗum hari solution yalti. Ɓe sifa ɓen no woodi France, woodi partout. C'est-à-dire il faut waɗa kadi réfléchir. Si waɗa réagir, anda ko hombo wowli, wonɗon koye hombo tippi. Sa na ya ƴettu ko ala na wonana waɗa ɗum événement. Non, ka plateau, min j'ai écouté, debbo wonnoɗo mo pose des questions, o recadre mo tout de suite. So ɗo recadre mo, ɗo mari ko yewta ɗon tigi. Hannde onon, groupe mon o, ko relation no marɗon onon e étudiant ɓe ɓen? Oh, et de très bonnes relations. Actuellement, je te dis, les étudiants ɓe waɗi fin de mandat. Ko ɓe organise Sorano, ko min yaano min souteni ɓe. Ils ont actuellement de revoir le bureau des étudiants. Parce que ɓe mari représentant ka conseil. Il y a Wuri qui est le représentant des étudiants. Étudiants ɓe hannde ni, ɓe waɗi réforme, ɓe moɓodiri kamɓe étudiants ɓe fof, ɓe waɗde amicale maɓɓe keso. Relation mon onon e média guinéen ɗen noon? Bon, normalement, c'est de très bonnes relations parce que Non. Bon, je vous coupe tout de suite, il n'y a pas eu de bonne relation. D'accord. Parce que jamais, Parce que vous faites pas de jamais heɓon haaju teddiniron médiaji ɗin. Jamais heɓon gonanɗa hoore ma vraiment hino duwa waɗde public holliton men. D'accord, merci beaucoup. Kono la wawi wiide ɗum ɗon mi d'accordata. Événement Katala wannoɗo ɗo, il y avait tous les médias. Hamidou Oɗo, il était là-bas. Quand il y a eu, Katala est venu pour voir les, comment il s'appelle, comment fonctionnent les Guinéens ici, ceux qui ont réussi, ben, ils étaient là-bas. Ils ont, kamɓe o couvre toutes les manifestations. Imo ɗo haraka woɗɗi. Peut-être no woodi hara woɓɓe ɓe yewtaka walla ɓe ɗumannaka. Kono menen, bon, pour aussi, il faut ɓurtoɗo ɓadade men. Est-ce que noon na erreur mo heɓon haaju hollita woɓɓe goo, woɓɓe wona hollitaka? Non, c'est-à-dire ɗum ɗon wona erreur. Parce que ɗani ko woni erreur ko hara faala waɗde ɗum. Nde yewto lan ɗo jooni mi inni on. Miɗo anndi ko jama on no wonɗo e waɗde kon. Min no hannde kadi fus wattake. Non, ɓe informe no ɗon côté ɗon. Ɓe informe. Non, attention, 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 Non, attends. Attention, Non, attends, attends, non, attention, non, non, non. Non, attends. Non, non, non. Non, attention, Hamidou. Moi, j'avais appelé le PDG. S'il te plaît, s'il te plaît, Hamidou, Hamidou, s'il te plaît. DJ Bella. Donc, laisse-moi parler, après, laisse-moi finir. Hamidou, président, si wi kamɓe ɓe holliti, si tawi an a noddi PDG on, je suis d'accord avec toi. Mais min ko ñande huunde nden nde waɗata. Ɓe wi, "Ah, ɗon duwano arde ka Katalan ɗo, parce que jama Guinée en fof fottay." C'est pas comme ça, no média na no noddirte. Non. Vous comprenez? Mana sa. Donc, non, Ya, côté goto no ton. Andi, c'est vrai, je suis pas là pour défendre le président. Non, faut que Non, je ne défends pas. D'accord. Min mi défendata ɓe. Mais c'est pas lui qui gérait les affaires invitation média ji ɗi. C'est pas, on a conseil on gérayno ɗum non. Il y avait une dame. Menen ko on debbo ɗon noddi men. C'est elle qui gérait affaire communication et consort. Elle nous a appelé, menen tigi men inni heure ka nodduɗa men ɗum, c'est pas professionnel. Elle nous a appelé à 16 heures pour mobile. Et l'événement devrait commencer à 18 heures. On a vu qu'il y avait un souci. Mais ça venait pas du président de. Ça venait de la dame. Après, on a dit que bon, il y a un problème. Mais de toutes les façons, comme ko golle amen, on va aller couvrir. Ko yewte wo ko après la couverture. Directement, j'ai appelé le PDG. Il a imposé, il a donné des conditions. Mais là, il a des conditions du quoi. Non, c'est à cause de ces conditions-là, Jama n'a pas pu couvrir l'événement. Mais Mobile a couvert l'événement et Folie. Parce que ɓe accepte nos conditions posées par les organisateurs. Là-bas, j'étais sur place. C'est pas une manière de le défendre, mais j'étais là-bas. D'abord, je vais revenir sur C'était à votre faute. Pourquoi? C'était votre faute. Hannde, kala ko ina, kala ko bonnuɗo ka saare ɓe ko Macky Sall ka. N'est-ce pas? Donc, onon kadi communauté guinéen on hannde kala ko boni, ko onon ɗo ƴettugo responsabilité mon on. Kala mo halfin, kala mo halfin ɗon sandu inna e hannde golle sandu no hewti. Donc, gollu sandu no doit gollireede noon. C'est que ɗen événement ji, même si la dame a appelé à vers 16 heures, 16 heures, vers 16 heures, 2 heures de temps avant l'événement. C'était pas normal. 2 heures de temps avant l'événement. Vous, en tant que président, vous deviez 24 heures ou 72 heures avant demander à la dame, est-ce que a noddi média ji ɗin? Est-ce que a envoyé média ji ɗin courrier? C'est ça. Merci beaucoup. Mais je vais répondre. Je vais répondre. Chaque média, aɗa mo doit heɓude lettre. Je vais rebondir sur ça. D'abord, oɗo, o yewtino fi problème ga. Andi, le conseil ne fonctionne pas comme vous le croyez. Le président, il couvre tout, mais il y a le chargé de l'information. Mais vous devez, non, attendez, vous devez communiquer avec cette personne. Laissez-moi parler d'abord. Nous avons un problème. Parce que le secrétaire titulaire de la communication, voilà un poste ɗo mo falno hendade. Ah, il faut l'enlever. Non, on n'enlève pas comme, c'est-à-dire, quand je parle, il faut pas donner les solutions comme ça. C'est-à-dire, ah, c'est ma solution. Déjà, on Celui qui veut pas le poste, non, l'enlever quand même. DJ Bella, il faut m'écouter. Ouais. Déjà, onon ɗo hiɗon sonkude, o innon o hollaka. Na men inna, men hollaka. Ko menen fof koy. Hay ɓe hollaka koy. Non, na fii ɗum ɗon d'abord. Non, ko fii comment élection ji bureau on no waɗirta. Hiɗon kaasu ɗon on fof ka. Jooni non, ɓen wona menen naɓi ɓe. Anndi ko mbo ittata, ko mo naɓuɗaa. Ko si men gayni mooɓindirde fof, ɓe alaa e waɗde golle maɓɓe ɗen. Men yilto non, men mbaɗa structure, men inna, men itta e on tigi. Kono ɗa anndi mi yima, hay d'abord wona menen tun, sa yahi tous les conseils, ɗo haa Paris, woɓɓe d'abord, hay affaire étrangère, ɓe ronku gayde validation o. Anndi ɓe waawi jonnude men fof, ɓe waawi jonnude men feuille de route amen men fof, hara conseil ji ɗin fof validama. Il faut que vous compreniez, parce qu'il y aura un haut conseil des Guinéens de l'étranger. Ɗum fewndo menen ko en préparation pour aller aux élections. Men woni. C'est-à-dire ɗon kadi ka candidat? Non, attendez. C'est-à-dire, sa yewtay, il faut mi yewto honno woni. Ah, mais ɗon ka garawɗo ɗon ka candidat. Kono sa mi faala, sa yewtay, il faut conseil o. Non, tu sais que ɗa anndi question on, ko question pratique wonde waɗde. Ɗo na ko théorie wonde waɗde. Na ko pratique wonde waɗde. Donc, président, si mi faami, fen ɗo conseil ji ɗin fof validaka taw. Non, non, non. Non, conseil Sénégal moom, c'est validé. Écoutez-moi très bien. Là, c'est validé. Tous les pays, sauf ɓe ANIL ɗin, ils ont validé les conseils. Mais maintenant, il y aura le président du Haut Conseil de la diaspora. Du Haut Conseil, c'est-à-dire laamiɗo conseil on fof. Ɗum, pour nak jooni yo budget yaltu walla feuille de route waɗa waawa walde yimɓe, il faut que ce conseil-là soit installé. Soit installé. Anndi o a feƴƴinono ɓe yahno ɓe ronki hawde toon. Woni guerre. Konto ɗum waɗano? Ko Conakry. Ok. Donc, actuellement, ko mone lanndade ko biyeeji ɗin no min yarata ɗum. Donc, ɗo si mi faami kadi, chaque pays envoyé président mum. Bien sûr. Ok. Maintenant, là-bas, plus de président ça. Naɓe quelques membres. Yaha noon, on ɗon bureau noon moƴƴine. Si on ɗon noon bureau gasi, hannde kay ɗum conseil ɓe waawa liggaade. Non, si on bureau ɗon gasi, parce que ko ma kadi on ɗon kadi ɓe président gooto coiffuɗo ɗin conseil ji ɗo fof. Ko on woni président. Ko on no président du, annane ko ala lantam. A wi le président du Haut Conseil. Mi rectifie ma so ɗo jettike. Min DJ Bella, c'est pas le président du Haut Conseil. C'est le président du Guinéen du Sénégal qui est en place. Ko ɗum mi explique ma ɗo. D'accord, de Haut Conseil noon ka candidat ka. Bon, je vais pas dire non. Pourquoi pas? Bien sûr. Voilà. Ça, c'est un poste important. Voilà. Et puis, très important. Moi, je verrais même que toute la jeunesse guinéenne souhaite ça pour moi. Bien sûr. Je peux vous aider beaucoup de choses. Enen Sénégal ga. Voilà, aray on holli ellaaji buyno ka coordination mumen Guinée. Jooni noon ɗin ɗon fof ko rattaché kaka conseil Guinée o Sénégal ɗo. Mi anndaa si tawi ɗon mari piste de solution fii. Oui, il y a des solutions. Pour régler ça. Oui, il y a des solutions. Ok. Ça, il faut que je vous le dise. Mi anndaa so engagé noon jooni. Jente la miette on hannde. Ok. Le conseil est instruit pour revoir tous les bureaux. Ɗiɗi yo toon moodi wuri laamike duuɓi neeɓi. Ala ɗuma de la Haute-Guinée à la Basse-Guinée, à la moyenne, même les étudiants. Ok. Ko les étudiants ɓe fuɗɗora. Bureau wattaake hara ɓeeɗo annda, hannde ga walla ɓeeɗo annda. Nous avons un circulaire que nous avons écrit à toutes les coordinations, à toutes les associations, yo ɓe réforme bureau ji maɓɓe ɗin, adde joɗɗine ka ambassade. Ɗon jaɓi noon wondema ka mon Guinée ɗa yitere wojjay ɗon si waawa régler. Ha, mais ko élection yaata de toutes les façons. Non, hay yagol taw ko élection, il y a quand même des processus. Mais attends, attends, déjà, est-ce que mandat déjà, commissaire Barry on, ka moyen Guinée lannaade? Bon, est-ce que hay mandat no toon taw? Est-ce que ɗum noon c'est limité? Mi wata, oui, le mandat, le moment, le mandat, c'est 3 ans. Non, parce que y avait, le mandat dans le statut de la Moyenne Guinée, le mandat, c'est 3 ans. Est-ce que c'est respecté? C'est pas respecté. Je ne sais pas. Là, je ne peux pas vous dire que ce mandat est aspiré ou il n'est pas aspiré. Jooni noon, on revoyait ɗum ɗon pour savoir. Non, actuellement, c'est pas nous qui avons réveillé. Ce sont les autorités, c'est-à-dire ça vient d'en haut. C'est ce C'est ce qui a mis le conseil en place, qui demande à que, parce que ɓurno windude lettre, inna hollaka. Wano ɗo jooni, lan jooni, trois jeunes no ɗo engagé. On wi onon, ko élection waɗi on annda. Jooni noon fuɗɗitete. Conseil waɗa ɗo, on windana e lettre ji tous les associations. Ɓe ara, ɓe adda bureau ji maɓɓe ɗin, annde ko ɓe ɗo lammina pour ɗum ɗo. Bureau ko fuɗɗo ɗo hatta ɗo, bureau nayi won ko wuri Calere laamino kon. Non, on revoyay ko no structure o woniri noon ka Moyenne Guinée pour savoir si tawi ko winda ko no teddina, ma si tawi hay no winda, parce que no woni yaade noon, a sikka hay sariya alaa nder to. Non, bon, Moyenne Guinée jooɗoto kamɓe tigi, ɓe ndaara, ɓe ndaara, ɓe inna ko ni e ni yarata. Ko kamɓe ndaarata haala noon, on watta ko en te kon suivi. Ok. Jooni ɗo mari pouvoir e, oui, e maɓɓe ga, non, écoutez-moi très bien. Le conseil Kon ɓe wawi ɓe winda e lettre ɓe naɓana tous les structures. Yo ɓe refondu bureau ji maɓɓe ɗin. Ah, donc on implique ta ko à part windugol courrier naɓana ɓe. Physiquement, on implique ta ko. Ah non, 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 ça dépend. Ça dépend. Joni an ka, parce que ɗon andi, il faut un plan B. Joni si ha tawi ɓe famondiral nder ton, kamɓe moyen Guinée. On suspenda ɓe ka, on acca ɓe continuera non. Non, si nanondiraka wawata yaade hande kay. Parce que na en créé anarchie e ko hoore guwata. Kono o wi président waɗi 20 ans ga. Donc gasude. Donc joni o innama yo yewtu hawro waɗon bureau. Bureau fof no mari ka fuɗɗi ha ka atti. Bureau laamu à vie en anda ɗum ko ɗum woni guereji ɗin ka. Joni si famodiraka on suspenda. Si famodiraka fey fey. Pourquoi ɗo inna famodirtake? Pourquoi? Non, non, ko exemple. Plan B, ko plan B, on sait jamais, parce que ɗen andi problème woni Guinée. Mi sikku. Moyen Guinée no mari cadre, ɓe no mari yimɓe faamuɓe haa ɓe ronka ronkude hawrude. Min mi sikka. Non, onon, on ɗum président. Président, donc, sikku on fellitata exactement. Mais faala yo fellutu. On ko déjà, onon e hoore mon nini ni, kamɓe e hoore maɓɓe nini, kamɓe e comme no woɗi nani, kamɓe président moyen Guinée on. Ɗum on honno, même qui, ɗum, comment on s'appelle, le vieux là, le vieux Sané. Non, non, pas le vieux Sané même. Ceerno Baka Matakaw. Matakaw. Kamɓe, parce que Ceerno Baka Matakaw, ko kamɓe jonna religion ka conseil. Kamɓe ɓe andi. Mais kamɓe ko Souleymane Bari ɓe bambi par rapport e président Wuri. C'est-à-dire, il y a un problème entre eux. Non, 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 je ne crois pas. Ɓe bamba Souleymane Bari wona. Ça, je ne suis pas d'accord. D'accord, joni artane men. Eɗen wondude e maɓɓe, ɗum ɓe, ɗum feƴƴi. Joni président, histoire heɓunoɗo entre le vieux Sané et Souleymane Commissaire. Ko honno on ɗon problème wonirno? Non, bon, vieux Sané, ɗan ari, je t'explique une chose. Ko ɗum asi min on joni, goɗɗo na windu tun kaydiji doga to inna no waɗi bureau. Sa tawa ka Mais ko vieux Sané wonno vice président mo en Guinée. Vieux Sané mo jogui lettre. Souleymane Commissaire kadi kamɓe ɓe jogui lettre. Ko mbo jonni vieux Sané lettre maɓɓe? Min landi ko. Ah, voilà, donc min ko mi faala on yettade. Si a bureau on rokonama, état on rokonay mo. Ko yewtidete ko bureau rokonaɗo on. Mi faala on yettade, sa yi woɓɓe ƴettama naɓama ka ambassade, ko ɓe naɓoɓe ɓen ko ɓen ɗon rokona. Donc c'est le bureau de Souleymane qui a été reconnu. D'accord. Ça, il faut pas se leurrer. Dernier. Ɗo mari pouvoir kadi suspendugol ɓe si tawi on landike ɓe waɗi continuité ko réforme ɓe waɗali. Non. Ça, non. Mi landi si tawi ɗo mari droit suspendugol ɓe taw. C'est-à-dire, c'est une question, suspension wata wonde. Moyen Guinée fof wata joɗade ronka wadde président. Ɗum c'est impossible. Mais joni so tawi waɗaɗo président on, kanko fala ka iwde. Donc joni exemple. Ah non, ɗum ala ka hay nokku. Voilà, non, donc président, joni exemple raɓɓuɗo. Hande onon no laminiraɗo ɗo ni. So on gollano no min falira on. Hara min ala droit ittugol on. Non, kamɓe. Non, min la mari mandat mo 4 ans. Non, ɗo mari mandat. Ɗo mari mandat. Non, attends, attends. Ɗo mari mandat. N'est-ce pas? Golluɗo ngol. Ko fiyonnu, ko fiyonnu ɓe gonni on ɗo mandat. Ko fiyomi gollu. Ko tanginare on ka. Joni tanginare say ɗon bonni. Si mi bonni. Gollano mi faali. Alay coup d'état ala, min fankay tum. Non, attendez, non, c'est-à-dire, nane ko mi yeti on ko. Non, kono nanta président. Laminama, o accata o waɗa bilan. Président. So ɗayti ha mi laami. Si tawi o hokkayla ha mi timmina. Peut-être no sai ko si dernièrement o mi gollata. Min ko mi laami ko juuta, heddaki hande kay ko 3 ans heddi. 6 mois yalti ton, ko 3 ans et quelques mois. Jure mo ko man ko jellu. Ko 4 ans. Min ko mandat ko 4 ans mi mari. Ko 4 ans. Renouvelable. Renouvelable. Si mi golli. Une fois. Une fois, une fois. Si mi golli, duñol la. Si mi gollali. D'accord. Président, mi sikki tun, neɓata. Non, président, en arta d'abord ka CNT. Mais miɗo arde. CNT o. Ok, d'accord. Ko sabu honno enen Guinée mo Sénégal ɗo ɓe en heɓali représentant e goto. Ko yeddondiral ngal. Manque de fottugol. Honto yeddondira ko ga, ka ko hewtoya Conakry. Ɗandi ko honto wawa en ɗen wadde appui. Hara en nanodirno. Désigné ɗiɗo walla tato. Si en naɓi, en innayno ko ɗiɗo raison ji ko ɓe wallu en. Kono haala dernière minute mo fof no windude. Windano ha, parce que ɓe Casamance kadi ɓe aro. Il y a des associations là-bas, ko ɗum woni o ganda. Windano ha winda, ɓe tawi dal vraiment. Ɓe ƴetti ɓe, ɓe ƴettata ɓen. C'est-à-dire, ɓe, Mais il paraît que ñande fottano Douta Seck, no ton bus ɓanano hoorema hari jama yiyalɓe ha hande. Document ji bus addama ɗon déposa. C'est des inconnus, au fait. Document ji gon ton hay ko fabriqué ɗi tun hara na wasi tawi Ko ɗum woni Kadi bonnagol heewi. C'est-à-dire, wona Douta Seck waɗano réunion ji ɗin d'abord, c'est le Non, ko rencontre Douta Seck on d'abord adduno tension ji. No, rencontre Douta Seck on ko affaire dialogue, affaire assises nationales. Voilà, voilà, dialogue. Ça n'a rien à voir avec Voilà. Ouais, ouais, ça n'a rien. Ok. C'était le dialogue social. Donc, affaire assises on. Ɓe adduno, ɓe jonni en. C'est l'union ko menen pilotuno organisé. Fof adduno noon. Men tawno noon a wawata, mo kala inna no mari compétence. Tawi dal, mi inni bon, wata yeddondire. Donc, to compétence ɗi fof déposa Conakry. Jooni noon ɓe suuɓe ɓe ɗumanni ɓen quoi. Ok, dernière question, gaynen émission men on, ça nous reste 5 minutes. Plutôt passé déjà, on est 23 heures 17 minutes. Ara président Wuri Thialéré. Avant tout d'abord, on organise ɗo ko foti, ko weli, kono jama jeunesse wanno golluno ɓen no ha joni waɗi doute e mon. Ɗum ko honɗum? Koko waɗano ka juulirde kon, wiya no waɗana sadaka pour victime ɓe ɓen, mayɓe ka accident ji ɗo ɓen. Donc ɓe wi bilan waɗaka, mbuuɗi heɓino, te ha joni hay wonnoɓe to ɓe ɗon ko ande ko honno waɗno ɗon ɗin mbuuɗi heɓade, parce que État on walli on, et puis les gens, bon, walli on. Est-ce que ɗon wawi artande men e ɗum ɗon, ande non men ko honno ɗum ɗon feƴƴiri? Donc ɗum ɗon no feƴƴiri, parce que mi explique on, il y a eu des problèmes quand même. Parce que Encore? Oui. Oh non, pourquoi? Non, attendez, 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 attendez. L'organisation, ɓay yewtama, no woodi woɓɓe ko conseiller ɓe. Ils sont dans le conseil. Nde ɓe yewti, ɓe ni quelle est la solution? Ɗum ko o 5 à 16 mois Guinée. Jooni noon, e nder ko ɓe yewta ɗon kon, woɓɓe inni yo ɓe waɗ ɗon lecture, ɓe jannga. Grand Malal inni yo waɗe lecture Coran ka Grande Mosquée. Ceerno Boubacar Mata Kaw inni yo yahe ka Grande Mosquée. Souleymane Bari inni yo won ɗon, kanko o resti ka Moyen Guinée yo waɗe ɗon. Après, ɓe ari, kamɓe, Alhaji Ceerno Boubacar, ɓe tawi men ka ambassade, tawi meɗen mari réunion. Te ambassade Onon conseil. Ambassade kay no mari souci ko honno gerreten fii ɗum ɗo. Ceerno Boubacar inni jooni kay yo ɓen accu ɓe yaha ɓe ƴetta Grande Mosquée o, waɗen lecture de Coran au nom de tous les Guinéens. Au nom de tous les Guinéens. Mais in, ok, y a pas de problème. Ɓe ano yilti, kamɓe ɓe waɗi communiqué au nom de la Moyenne Guinée. Ko ɗum addi problème ji ɗi. Très bien. Homɓe yilti wono, homɓe yilti communiqué ɗum? Souleymane en, ɓe waɗi au nom de la Moyenne Guinée. Souleymane commissaire. Min non, y a un problème ka Moyenne Guinée. Non, le problème o duwano, duwano ko ade problème, parce que ko fof hawti. Ko watte o inde Guinée ɓen, ko Guinée ɓen fof kafata. Parce que fof mo kala kadi waɗi ko waawi kon. Fiye waɗu hunde wootere. Duwano ka yeddondireede, duwano ka pooɗondireede. Parce que conseil on wona concurrent Moyenne Guinée. On faami? Mais kamɓe, est-ce que ɓe ala waɗde concurrent? Mais enfin, si ɓe waɗi concurrent, haray ko, bon, mi inayi, haray ko oɗon ko anndugol honno gerda. Parce que ko ara kadi fii organisation o, le conseil a mis les moyens yer ko ɓe mari kon fii organise fof wona hunde wootere. Donc, so tawi yewti nanondiraaka, haray wona conseil o, menen men ala ɗum ɗo. Mais est-ce que ɓay on gayni en tant que président conseil, onon on wawno nodde kanko président Moyenne Guinée, o wiyamo ko waɗɗa ko moƴƴa, parce que na fii Moyenne Guinée tun wona wonde ko fii tuɗu Guinée? Min ɗo e men anndu organisation on waɗi gere, ko men jooɗi taw intervention ji ɗin iwri, parce que min j'étais attaqué de gauche à droite. Mais c'est normal aussi, parce que si en waɗi conseil, en haaldi ko fii Guinée ɓen fof, c'est pas la peine goɗɗo yilto. Parce que moi, je suis pas là, miɗo a Kolda, mais ko toon ɓe noddimmi téléphone. Ɓe wi, en tout cas, y a un problème. Min mo quoi? Ɓen ni innano ko Guinéen fof woni e waɗde, mais Moyenne Guinée wonti, woni ko Moyenne Guinée woni e waɗde, e problème. Moyenne Guinée wona ka, ɗo ko Moyenne Guinée ɓuri ɗuuɗde ɗo. Tu comprends? Il faut laaɓa kadi. Min, je suis le président du conseil. Iwtata origine an ko Moyenne Guinée. Tu comprends? Donc, mais si aldama Guinée en fof, ono na ko min mi wata naatde ka région gooto, ko Guinée ɓe fof. Voilà, c'est ça. Et puis kadi ɗum adduwano ko janngol Qur'ana torano yimɓe. Ala wiya ko Moyenne Guinée walla ko Haute Guinée walla ko, voilà. Voilà, donc kamɓe waɗɓe ɗum ɗon, vraiment, no ɓe waɗiri noon, c'est pas bon. Mais alors, la projet ko ɗum waɗɗon ko rectifié on ɓe. Parce que rectifié ko men joni kono woni ɓe accu ɓe arta ɓe tawta hara na wi'ugol Moyenne e Basse e Haute Guinée. Min d'abord, min miɗo anndi Guinée marché o tuma ɗi région naturelle ittama kala e ɗuma. Guinée fof ko Guinée. Sénégal ɗo a nanta ɓe na o ko Sénégalais du Sud ou Sénégalais du Nord. Donc ɗum ala. En fof ko en hunde wootere. Il faut qu'on travaille. Ko Allah waɗi tagita ɗen, se yiɗindirani e yaade ɗen yaata. Donc ɗo noon kay incontestable. Ko origine Moyenne Guinée ɓuri ɗuuɗde e nder Sénégal. Donc kala ko watten bon sang, waɗen au nom de tous les Guinéens. Certains e nder mum, où est le problème? Aka, dernière question, chacun passe l'émission men wala. Hannde président ɗon faami Guinéen ɓe, ɓe waɗa ɗo concert ji, waɗa ɗo événement ji bus. Est-ce que ɗon jonni ɓe place nder ton ka conseil ton? Mais il y a un chargé des sports et culture no nder ton. Le plus grand organisateur ɗo soirée ko Grand Malal. Il est à l'organisation. Fii mo ɗon ko mo doit jentade kala organise o ko yo ambassade on e autorité gueɗe ko wi ko accompagne mo. Wona min fallu hay goto, si organise ay adu tun o noon di conseil min daro min wallitoma. Min waɗa ko min wawi ko min encadré. Min anda ko Guinéen ɓe won ɗo, si ɓe wi problème, hara ko ɗum ɗo min wawi ɓe wallirde. Mais est-ce que non organisation ji goo no wadde ɗum? Parce que woɓɓe no organise concert ji maɓɓe ni rien, hara onon déjà hay lettre invitation ɓe naɓanta. Ah bon, andi kay dans la vie, hino, bon, sa aɗa ley hay ka leydi ka wonɗa woɓɓe waɗa ko ɗum hollata e Macky Sall ga. Donc, ko ɗum Afrique yarata wonde mo kala no miijitorta ɗum. Normalement noon, ko conseil on ko waɗira ko outil de travail, ko wallitagol. Min exemple, chrétien ɓen kamɓe, ils ont compris, ɓe ala discussion ji ɗin, nde ɓe organise. Pays ji tawɓe ɗo, ɓe généraux ji ko foti ɗon ndeñade fof weltani Guinéen ɓe. Donc, are pourquoi pas, si ɓe wadde goɗɗum, ɓe hollita conseil on, conseil on ligganoɓe. Awa, déjà, la nela e mon teddungal e Est-ce que non, est-ce que na on suuɗi e par rapport ɗiɗon événement ji? Hara on ara no ko jama wata o yiide, hara ɓe jonna on lettre ji ma ɓe nodday on ɓe wawa hendade. Bon, no bari. Bon, mi na, si mi Parce que même moi, personnellement, j'avais un problème, un sérieux problème pour vous voir d'abord, fi concernant le 24 décembre. J'avais un sérieux problème pour hendago Wuri Calere. Maintenant, to mi tawata ɓe, c'était vraiment compliqué. Pour Wuri Calere, min mi voyage ta ça. Min, je suis tout le temps au Sénégal. Ha, si tout dit. Min, ko mi absenti leydi ndin ɗo e nder plus de 50 ans ou presque ɓurali hay ko 6 mois. Mais je suis tout le temps ici. Mi heewa bouger. Donc, ɓurɗo ande ka an hiɗa andi ka état la nokkeli. Tu veux attaquer le président, parce que attaquer le président ma no yiɗi welma. Aga, merci. Président, haray ko nonde Binta Yombol, e sereji ɗi mobilise ji ɗo ɗi, ɓe nelinolan e mon, ko mi teddinira on. E 8 mars maɓɓe on, kamɓe organisé le 11 mars. Merci. Ɗum noon ko ka police Thiaroye. Merci. Ko on salle ɗon, lettre mo ngon no ka an. Jooni noon mi wiwnoɓe mi naɓata lettre on. Ko ɓe waɗu délégation en tant que président, min naɓana on lettre on. C'est pour cela que lettre on tardi. Mais le 11 mars, hara ɓe fof ɓe hawtiti. Kamɓe kadi cotisani hoore maɓɓe. Ɓe ɗayti 50 000, ɓe ɗayti 50 000, ɓe ɗayti 50 000, ɓe ɗayti. Ko noon ɓe ittiri, haa ɓe timmini ko ɓe wa faala waɗde kon. Hara noon lettre mo ngonno kasi, mais on jonnay men audience, parce que ɓe aray ɗo e jeudi kamɓe feƴƴingol communiqué maɓɓe on. Onon kadi pour no walliroɓe, parce que conseil ɓe tañi ɗo. D'autres questions, kala marɗo dernier question o, wawi waynodirde, ça fait 5 minutes. Voilà, aray, Monsieur Président. Oui. Hima o telema ka ambassade, yewtugol ka médiaji étranger no ɓurani ɓe yewtugol ka médiaji guinéen ga. Non, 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 ko onon woni présentaki, ɓe aray hannde ka, oui, ay. Vous allez vous introduire, vous tous, on yewta e ambassade. Président, ko oui ou non, koy? Il est ouvert. C'est non, non, alors, c'est non. D'accord. Ah bon? C'est non? Oh, oui, parce que les médias sont ouverts pour vous. Ah bon. Acca, président, oui ou non? Ko duuɓi 3, duuɓi 4 mandat mon on. Si tawi menen hannde kadi aray men faalitaka on e conseil on. Iɗon préféré accitugol? Non, min mi sikku mi ligganto. Oui ou non? Oui ou non? Mi ligganto ha weltoɗon. Monsieur le Président, hima o, moƴƴoɓere moyenne Guinée nden no mapini on? Non, moƴƴoɓere mapinala. Ok. Parce que je suis élu, je suis dans mon mandat. Chef, kala ko mi wawi wadde ɗo, mi waɗanay Guinée, fof na moyenne Guinée to. Oui ou non, président, Guinéen fof fewndo ɗon problème ji no ɗuuɗi. Est-ce que ɗum engagé régulant ɓe problème ji ɗi fewndo? Bon, kala ko wawi waɗande Guinée ɓe problème ko, walla kala ko safara ko arta e mum mi waɗay. Oui ou non, problème entre Nicolas Guilavogui et Wuri Thialéré? Il y a aucun problème entre mon vice-président et moi. Vraiment, il est là pour moi, c'est un Baye Fall pour le président. Acca, merci beaucoup. Aray, voilà. Voilà, voilà, merci. Haray e weltande d'abord no ɓe ndaarde ɓe ka page Facebook fof, karama ko winda jaabo, kamɓe kadi ɓe ndaarde feen ɗo, kañum e El Hadj tawaaɗo ka groupe Gonfoli. Gonfoli. Voilà. Kañum e Haasi Média kam kadi mo ndaarde kadi. Kañum ma, avant mi koppaali ma. Mama Bari. Gonfo nodditi fof le 18, samedi le 18. So Allah jaɓi o kamma men concert mo. Voilà. Voilà. E Mamadou Billo Bari kan kadi himo ndaarude. Donc, wonnooɓe ndaarde ɓen fof ka page Facebook, ka page, ka compte YouTube, e ka télé normal fof, haray hannde eɗen marno invité Ngayuri, woni baabiraaɓe men, kotiraaɓe woɓɓe goo, woni le président Wuri Calere, l'ancien président de la jeunesse, actuel président de Haut Conseil guinéen du Sénégal. Du conseil quand même. Le Conseil guinéen du Sénégal. En tout cas, haray e weltanto ɓe, weltantoɗen kadi toute la famille de Calere, e jama on kadi fof, communauté guinéen Sénégal ɗon kadi fop. Haray président on holli, haray hiɓe waɗi ouvert e toute la communauté guinéen wonɓe ɗo e Sénégal, woni debbo, gorko, fop haray hiɓe waɗi disponible jentagol communauté guinéen ɓen. En tout cas, merci président. Merci aussi à votre vice-président, woni Nicolas Guilavogui, e équipe mon on kadi fof. Ɓeyde kadi golle ɗen noon, jama no habbi on, no habbi on. Soyez visible. Actuellement, vous êtes invisible. On confirme toute la communauté guinéenne du Sénégal. Voilà, haray ko no woniri, haray no Badiane holliri noon, e DJ Bella, haray weltanike président monsieur Wuri Calere. No arano waddugol menen e maɓɓe émission face à face, haray weltanike ɓe battane seena on, c'est pas facile. Programme ji ɗi no heewi, haray ko torotoɗen ɓe tun ko ɓe waɗu ɓe rewrewte ɗin fof. Enen kadi ɓe jonnan information ji ɗin, ɓe ɓannan e programme ji ɗin, parce que sa ndaari hannde, c'est vrai, télévision ji no heewi Sénégal ɗo, wono sa ƴetti TFM e sifa ɗin piiji, kono e information ji ko waaweten jonde communauté on, ko mi tanƴinaaki ɗi e télévision ji waawi ɓe jonde, hara enen kadi ɓe ɓannu en e programme ji ɗin, waawen tigi tigi on yaadude e maɓɓe. En lanndaaki ɓe yo ɓe yoɓu en, si tawi waawen feƴƴinde ɓay ko golle men, yo ɓe ɓannu en tun, ɓe weeɓitana en information ji ɗin, ko feƴƴinte kon, on est professionnel, no toon piiji goo e wata feƴƴinde, kono ko tan min en feƴƴinte hara watta ella kon fof. Na, si Allah wala ɗon jaɓi en feƴƴina. Weltanike ɓe, weltanike ɓe, ɓe ardi ɓen, e weltanike caméraman ɓe ɓen, e ɓe kareji. Ouais, Cheikh, Cheikh, merci. Merci beaucoup. Voilà, président. Acca, ɗay ɗo wawi waynitade. Bon, haray min kadi, merci beaucoup. Mi weltanike téléspectateur ɓe Jama TV fof, e onon journaliste ɓe, chroniqueur ɓe jooɗiiɓe ɗo landi lan, lande ɗe fii kala hino wuli, haray mi weltanike on. Haray kono wirɗon noon, mi weltanike kadi équipe conseil on, vraiment, tous les 21 membres. Ɓe yiwɗon, ɓe fof ɓaray conseil, ɓe walliti lan, ɓeɗen darna, min waɗay kala ko min wawi pour yo Guinée ɓen heɓuɗo droit maɓɓe, ɓe heɓa Guinée kadi e droit maɓɓe. Haray mi toroto on, mi jeeja on noon, onon association ji ɗi fof, préparé document ji mon ɗin. Hannde kadi hay fuy wattaake ɗo, hara goɗɗo annda. Min faala on fof yon adhéru ka Haut Conseil, golliden, ndaaren no walliren Guinéen ɓen. Haray rewɓe ɓen fof kadi en weltanto ɓe on ɗo lewru ko fête, ko la fête des femmes. Haray kala ko min waawi yaade conseil on déplace to, min innata min yahay min hiwroyooɓe fof. Kono inchallahu rabbi, yiyete Hajja Binta en kamɓe kadi yo ɓe prépare, ɓe formalise affaire maɓɓe o. Goɗɗo dogata tun no jinda hara o ala kaydi. Ete waɗɗon ɗum ɗo fof, haray mi yeetike on, min aray e mo'on, kala ko min waɗata hannde kadi, min gollida e onon journaliste ɓe amen ɓen wallitoɗon ɓen. Minen kay ko onon woni TF amen, ko onon woni Walfadjri amen. Parce que hiɗon wakkili, hiɗon walde Guinée. Haray vraiment, je remercie tous les Guinéens. Je suis là pour tous les Guinéens, inchallahu rabbi. Le conseil sera là. Il va travailler pour les problèmes de Guinée. Haray tout Guinéen, kala problème mo heɓi yo addu men, hollitay menen kadi à qui le droit ɓe wawa ɓe wallitade. Haray noon mo kala yo eto ara association mum heɓa kaydiji, heɓo kadi recence o heɓa kaydi hoore mum. Haray ko ɗum ɗo mi weltanike Jama TV, mi weltanike directeur on ko Tokoran Wuri Ba, ko yettoode nden tun woni moƴƴa. Haray vraiment, j'encourage la jeunesse guinéenne, wakkile, onon kadi continue on e ɗe golle ɗo. Haray wassalam, haray ñande nodduɗa o ko mi pere, acca ɗon lan ko mi arano, oya tuma ko haray vraiment mi weltani ko moƴƴa. Président Wuri. Merci beaucoup. Président, est-ce que ɗon pari face à face, onon e Souleymane Commissaire, ko plateau ɗo? Bon, enfin, il n'y a pas de problème. D'accord. Mais je suis un démocrate et je suis ouvert à tous les débats. Merci beaucoup, haray musidɓe wonnoɓe ndaarde Jama TV, musidɓe wonnoɓe ndaarde émission Laaɓa e Poyon. Haray ko monsieur Wuri Calere, jibinande la Guinée fof, kono noon origine on ko Dongol Tuuma, ka wiyetee Calere ɗon. Haray en salmini jama on fof, en salmini kadi musidɓe ɓe Dongol Tuuma ɓen fof, e la Guinée fof salminaama, salmini Cheikh, kan kadi arduɗo e kanko président Wuri Calere on. En tout cas, hannde min weltanike mo moƴƴa moƴƴa, hannde min weltanike mo, hari law meɗen seeɗinani mo, parce que hari déjà so arano ka plateau ɗo, hari min haldani mo hay kanko kadi cercle gol wowla fii makko haa ñande o tawi men ka plateau ɗo. Ko ɗo wiyetee plateau Laaɓay Poy. Ɗo neene gooto yaagal alaa, siɗɗo yaagal alaa. Sa ari koko duwaɗa kon wonɗa waɗde. Merci Hamidou, merci Amadou Badiane, merci président Wuri, et merci Seck, DG aussi ka caméra, merci aussi Teli ka technique, régime. Haray merci beaucoup. En e lundi prochain ka émission Laaɓay Poy, si Allah ɗon jaɓi, nde ñande ko débat politique wonɗen yaddude. Haray en e lundi, si Allah jaɓi, 22h, 23h30. Merci beaucoup. Haray mi weltanike autorité guinéen ɓen e sénégalais ɓen fof kay ɗo. D'accord. E haut niveau haa ka ley. Merci. Kori yafanee lan, wanaa min ko ayɓe ɓen. Ko ɓe faalanoo kon ne, hari ko ɓe waɗdu en. Kono Allah ɗaanaaki, ko ɗum haɗi miijo laato.